Assalamu aleykum, wonɓe men ndaarde fewndo sayɗo ko télévision Jama TV, kala ko suɓorɗo men e nder aduna on, men weltanike on, men jarni on, men tolni on ka émission mon édition spéciale. Wano faamirɗon non, wano humpitorɗon non kadi, ko lewru mars wonɗen, ɗon anndi non si innama mois de mars, haray ko lewru jonnitanaaɗo sonnaaɓe ɓen. Awa yewtaama e ɗe balɗe ɗo fof, ka Facebook, ka réseaux sociaux ji, ka télévision ji wondema Sénégal ga hiɗen mari koɗo molanaaɗo, ɗum ko Mboma. Haray noon ko mboni ko hewtini mo ɗo, hiɗon anndi ko Association de la Femme Sénégalaise d'origine Guinéenne, association maɓɓe on ko noon woni ko makete. Awa kamɓe woni ko hewtinani e ngal ɗo kadi Mboma, na arandu maɓɓe on noon kadi, ko ɗum waɗi e yewtide enen e maɓɓe, annden ko ɗum kadi waɗi so tawi ɓe suɓani e Mboma. Muradu ndun ko wata waɗde ko Douta Seck, ko janngo ñande 8 mars, ɗum hawra e alarba, voilà, alarba 8 mars 2023, à partir de 21 heures, woɓɓe na 20 heures. DJ Diaw en hewti ɗo, kamɓe tigi ɓe ɓanginana en télé ma on côté ɗon. Artiste jon kadi hewti ka plateau Jama TV ɗo, haray ɗe wondi ko yata wano l'heure e minutaji 30 fii wawgol faamugol ko honɗum fewndi e ko fandi télé ma ka organisation to. Ado taw noon en yiltade e Mboma, en tolnay taw DJ Diaw. Assalamu aleykum. Yeah, maaleykum salam, maaleykum salam, Mister Hamidou. Donc, haray, comme no wirɗa ɗo ni, haray ko DJ Diaw. Donc, haray mi salmini tous les téléspectateurs wonɓe ndarude ka Jama TV. Donc, haray je salue tout le monde. Donc, la weltano toute la communauté guinéenne. Miɗo weltano kadi kala mo nanɗa hoore ma vraiment. Donc, ino ndarde, l'émission s'appelle, Voilà, ɗo ko édition spéciale. Édition spéciale, ok. Voilà. Donc, haray vraiment, merci dans l'ensemble. Donc, on remercie tout le monde. Donc, haray ko wirɗa kon. Donc, haray programme on, meɗen Dakar, no meɗen ka Jama TV ɗo, juste pour, en tout cas, ɓanginangol jama on e programme ko fewndi kon, si Allah fon jaɓi. Bien, haray télé ma ka régie to, wano faamirɗon non, ko PDG on tigi woni ko kippane e ka ɓaawo caméra ji. Hannde ko talaata 7 mars 2023, Mboma hewti ka plateau Jama TV. Assalamu aleykum, Mboma, saɗi ma ko toli? Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Voilà, haray jangol ngol télé ma Wakam ga tolnima kadi ka plateau Jama TV ɗo. Haray ɓe weltanike taw en addu en hewtude e Mboma, en fewtay e DJ Diaw, hiɓe tawa e organisateur ɓe concert satiɗo waɗde janngo on ka Douta Seck to. Haray DJ Diaw ko adi kon taw, mi weltanike on kadi une nouvelle fois ko jaɓuɗon, suɓiɗon kadi Jama TV fi wawgol weɓitangol jama Guinée e golleji ko jokkuɗon kon. Haray min tolniti on kadi ka émission ɗo. Yeah, merci beaucoup, Mister Hamidou. En tout cas, donc, voilà. Menen, min noddira e hoore amen promoteur, min noddira e hoore amen, en tout cas, des DJ. Donc, on est dans la culture, you know. Donc, miɗo ɓurtañinaade, ça fait très longtemps, donc, meɗen e association ji, meɗen organise des affaires, ɗum on no wiyante lan, des concerts, quoi, you know. Donc, voilà. Miɗo ɓurtañinaade, Mboma, c'est la troisième fois qu'on est en train même de travailler avec lui. Parce que ça n'arrive la première fois, ko min golluno menen e Mister Mboma réellement, ko 2020. Ok. You know, donc ɗum ko stade Iba Mar Diop. Min programme mo concert, ɗum ko bimbi julde. Donc franchement, o ari, o respecti norme ji ɗin fof no waɗiri noon. Vraiment, min ari, min waɗi concert on, mais vraiment woni concert exceptionnel. You know, donc ɗum ko adduno mo ko les Sénégalais d'origine guinéenne, y compris les femmes sénégalaises d'origine guinéenne. Ok. Pourquoi on le dit comme ça? Parce que andi ɓe ni wo, derrière un grand homme, toujours il y a une grande dame. Donc sa ini rewɓe, a faami, en e worɓe ɓen. Ok. You know, donc l'association s'appelle les Sénégalais d'origine guinéenne, y compris les femmes sénégalaises d'origine guinéenne. Voilà. You know, c'est très important parce que association o worɓe ino ton, rewɓe ino ton, wona rewɓe tun quoi. Ok. Wona worɓe tun quoi. Donc c'est pour cela. Donc association no mari ille ɗiɗi, si mi faami. Voilà, donc, voilà, ko deux choses, donc ko piiji ɗiɗi annduɗa no hawti quoi. Woni nokku gootu. Parce que ko Sénégalais d'origine guinéenne, y compris les femmes sénégalaises d'origine guinéenne. Ok. Donc ko menen on quoi. Mais c'est la fois, aɗa waawi wiide Sénégalais d'origine guinéenne, walla femme sénégalaise d'origine guinéenne on, c'est-à-dire, il y a pas de problème, en fait. Voilà, ça y est. Mais c'est juste que mi précise na jama on, pour yo jama on andu, une association, c'est comme ça, en fait. Ok. Parce que c'est pas seulement les femmes. Il y a aussi les hommes qui sont là-bas. Ok. Parce que hande, le président de cette association, c'est un monsieur, il s'appelle Saliou Lemiro, kanko woni président. Ok. Meɗen mari noon présidente, mais on a un président d'abord. Parce qu'on dit d'abord le président avant la présidente. Présidente sonnaaɓe ɓen e Sonnaaɓe ɓen, quoi. E président association on. Exactly. You know, donc, ko noon, donc, woni vraiment, rewɓe ɓen apprécie moƴƴa, quoi. Kanko kadi Mboma vraiment, o teddini affaire on, donc, min joui premier concert on, concert on là-bas. A faami, après, bon, l'année prochaine, ɓay hewti, après kadi ɓe waɗi demande maɓɓe on. Ɓe ko kamɓe kadi landiti Mboma. C'était l'année passée. Donc kadi ino moɗo, min jouno kadi Douta Seck. Vraiment, o arno, vraiment, c'était nice. Ɓay gasi kadi, a faami, ɓeni kadi année prochaine, le mois de mars. Parce que andi gonko wiɗa kon déjà le mois de mars. Donc, lo ɓurta ñinaade, gonko ko winda kon, ɗum noon, c'est déjà, c'est massacré par les femmes, quoi, tu vois. Donc, c'est pour les femmes. Ok. Donc, c'est déjà dédié pour les femmes, you know. Donc, mais demandi pour le mois de mars, pour que vraiment, yo Mboma ara joana ɓe, quoi. Parce que je te dis, hein, c'est pas à notre choix, en fait. You know, ça, c'est le choix des femmes. Donc, on a imposé pour yo Mboma. Voilà, ouais, joni wasi ko édition, quoi. Première édition Mboma, deuxième édition Mboma, troisième édition. On est à la troisième édition. Voilà, en fait. Édition, et donc, qu'est-ce qui te dit que ça peut même pas faire une quatrième édition, c'est toujours Mboma. Donc, toujours Mboma, en fait. Ouais, ouais. Donc, on est imposé de quoi. Joni noon, menen kadi, comme qu'on travaille ensemble, si, bon, men ndaara tendance on eno wonirno, men ndaara, men tawi vraiment, Mboma, vraiment, il fait actuellement, il est au trône, quoi. Donc, men ndaara, men tawi, yo ɓen contact mo kadi. Mais kanko kadi, vraiment, mo waɗa lan pub gootum, quoi, parce qu'il est reconnaissant par rapport à un truc, et c'est très important. C'est-à-dire, nane mo woli haala, hannde ɓe ne wo promoteur ala jikke, kañum e artiste. You know, c'est très important. Kala ko intérêt mum. You know, mais himo woli haala, o inni wo, a ƴetta e mbuuɗi ma, a faami, finance e artiste jo, a faami, wola fi makko, yaaka média ji, waɗa innde makko. Mais à un moment donné, artiste on no doit heɓude acte de reconnaissance. Hara sa noddi on tigi, on tigi no doit anndude fewndo wonno fus ala, a faami, ko an promoteur jo on ƴettuno mbuuɗi, a faami, yoɓanimo paasi, a faami, yehi ka téléji woli fi makko, quoi, you know. Donc, ɗum ɗon, ça, c'est vraiment, j'ai beaucoup aimé ça. Parce que ɗum ɗon nane o woli ɗum ko mi arta, quoi. Donc, kanko mo woni reconnaissant par rapport à les Sénégalaises d'origine guinéenne, quoi. Voilà, si mi faami première édition, bon, intaake édition, en tout cas, première fois hiɗon golludude onon e Mboma, c'était pas un 8 mars, donc, mi annda e ngal. Non, c'était pas un 8 mars. Voilà, c'était pas un 8 mars. Franchement, ouais. Voilà, c'était pas un 8 mars. Donc, lendemain Korité men wonno, quoi. Tout à fait. Si je me rappelle bien, ouais. Voilà, cette fois-ci, ko 8 mars, mi annda so tawi ko suɓirɗi ɗon Mboma ko ɓay wondema mo yima e trop ko yowiti e sonnaaɓe ɓen, e tawi kadi lewru ndun ko mois de la femme, e so tawi ko ɓay ɗo wowi gollude e mars. Anndi Mboma, en fait, Mister Hamidou, Mboma, c'est un artiste, moi, normalement, c'est pas parce qu'il est là. Moi, j'adore ce qu'il fait. Et puis, moi, kadi, moi, j'adore ça. Parce que artiste jo, mi sikki tun, a faami, chaque année, ɗa doit créer de ko wiyetee un nouveau slogan, en fait. You know. En même temps aussi, annda ko wonɗa waɗde ɗo, a faami. Artiste o wona yimugol tun, quoi. Ko ya créer comme genre style buzz, quoi. Mais à un moment donné kadi, tu sens que ko wonɗa waɗde ɗo, sa waɗi, haray ɗa anndi adday, a faami, sonko walla adday haala, mais parce que anndi artiste chaque fois ko e wowle fii mum, quoi. Parce que l'artiste est là, donc si on parle pas de Mboma, mais les gens vont pas le connaître. Bien sûr. Mais à chaque année, il faut qu'il vraiment, o waɗa révélation o e tosokoy. O waɗa vraiment, donc voilà, piiji nananɗa hoore ma, vraiment, les gens vont parler de ça, quoi. Ok. Donc moi, vraiment, c'est un gars que j'adore parce que vraiment, mine de rien, donc il s'est battu, quoi. Min lan anndi Mboma très longtemps, je le connais. A faami, lan anndi Mboma fewndo o ɓe adduno mo ɗo la première fois, je me rappelle bien. E fewndo hannde sa yimo a tawi wona gootum, il a changé. Voilà, par rapport à son travail et par rapport à vraiment ce qu'il fait, quoi, en fait. Je reste toujours dans la question. Ko addirɗo Mboma, mi annda so tawi ko fii peut-être rendugol hommage sonnaaɓe ɓen, ɓay ko mois de la femme. E si tawi ko juste parce que on gollidi e makko première fois, deuxième fois, et puis ça a marché. Non, anndi, en fait, sa yi men addi Mboma ka mois de mars. Et tu as bien précisé, voilà. Et tu as bien précisé. Anndi, par exemple, sa ndaari rowani, a faami, ko le 5 mars men wanno. Parce que men dirtirno, a faami. Ok. Après, men ɗaɓɓi samedi rek, quoi. Ok. Mais cette fois-ci, ɓay président, a faami, ɓay o yehi Douta Seck, o yiidi e maɓɓe, a faami, tawi vraiment le 8 mars on, c'est un mercredi. Ɗum ko janngo. Woni c'est disponible. O noddi men, o consulte men, men inni, mais grand, a alaa postude hay fus. On fait le 8 mars. Tu vois? Parce que fii on ɗum, gongo inɗa kon, wona innugol, par exemple, a faami, comment dirais-je, on va faire ce qu'on appelle une ségrégation, you know, non, na ɗum. Mais sonnaaɓe men ɓen, hiɗen anndi, a faami, donc fewndo ni le mois de mars au Sénégal, a faami, kala mo nanɗa hoore ma hiɗa jombi, a faami, il faut aller dans les bureaux, dans les émissions télé, tu vois, dans les émissions radio, donc li Olof Njaay di wax, ɓe jonni ɓe respect, quoi, you know, ɓe jonti ɓe teddungal maɓɓe ngal, quoi, parce que ko lewru rewɓe ɓen, quoi, you know, donc c'est pour cela on a choisi que pourquoi pas, après on va amener Mboma, vraiment pour sargal jigéen ñi, a faami, après jonna ɓe teddungal maɓɓe ngal pour le 8 mars, ɗum ko janngo, inchallah, ko jaɓi au centre culturel Douta Seck. D'accord. E ɓay on contacti mo, est-ce qu'il y a eu des conditions fii yo waaw arde ga, o cippino sartiji, si tawi ko ɗum addan on sartiji, e si tawi ɓay hara ɗo wowi gollude mars, e cette fois-ci ma muraad ɗin yombu? Ouais, bon, Mboma c'est un artiste mo nanɗa hoore ma, enen ɗo fof ɗen anndi, a faami, grand, sa naati e nder marché, ɗa faala, a faami, matla walla ɗa faala goɗɗum, a faami, a waɗa e wahaale, quoi. You know, donc, Mboma, on le connaît déjà. Tu vois, menen ɗo fof, menen jogii numéro ji makko, même hors ça, on discute d'autres choses, quoi, tu vois. Donc, menen anndi hewtay tun, si woni rewɓe lanndike, si waɗi demande maɓɓe on, a faami, ne, awa, Mboma. Rewɓe ngari, quoi, a faami. Donc, voilà, cette année aussi, on veut vraiment que tu viennes à Dakar, tu vas jouer pour les femmes. Donc, il a ses conditions, il a posé ses conditions, men peesi, men ndaari, way, ko ɗi men townata, après, on s'est engagé. Donc finalement, il y a pas de problème, hein. On est tranquille avec lui, quoi. D'accord. En wata lintude condition ji ɗin fof, parce que y a des choses ko anndanɗa hoore ma ɗum on ko c'est à l'interne, e weeɓitataake e média ji ɗin. Bien sûr. E yiltoto e Mboma, Mboma, e saɗi ma ko tooli une nouvelle fois. Ok. Voilà, haray e ngal ɗo kadi, voilà, na aran nun, haray DJ Dia holli ko laabi tati on ni hiɗon golludude, ko ɗum holli ko feƴƴi kon tigi tigi o marsiɗe. Ah, oui, donc avant min miɗo yaade taw ka woɗɗi, voilà, mi salminay femme sénégalaise d'origine guinéenne. Mi weltanto ɓe fop nder ton, kamɓe staff on, mais ko rewɓe ɓen ɓuri. Parce que sa yi Mboma ɗo hannde, sa yi Mboma première fois, waɗi o zuwani ɓe Dakar, fête de la femme, o hooti, o arti, o zuwiti, o hooti, o arti kadi fii zuwitugol. Wonaa ɓe dey, gorko ɗuuɗata yiɗude gorko. Donc, ko rewɓe ɓen choisi Mboma, na ɓe promoteur ɓe dey, wonaa sago maɓɓe, voilà. Donc, ko faamata, heddi kamɓe woɓɓe maɓɓe, sa ɓe ne, non, menen chaque fois Mboma, mais sa yi tawi forcé, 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 il faut que Mboma, ko parce que rewɓe ɓen ko ɓe choisi kon, ko ɗum ɓe waɗante. Donc tawete ko kamɓe rewɓe ɓen suɓi. Na ɓee ɗo suɓi dey. Voilà, donc ɗon taw min hila weltani ɓe kamɓe rewɓe yeru wontirɓe, famɓe men wontirɓe Sénégal ɓen. Ɗon taw min nayi ilan remercie ɓe ɗon taw très bien. Voilà, avant que ilan feƴƴa nokku goo. D'accord. Haray hiɗa weltani ɓe fotayna seeɗa e ɓe holli ɗo wondema ko laabi tati on ni. Voilà, mi artay toujours e question on. Ko ɗum ɗon holli tigi tigi on ko feƴƴi kon a weltino? Ah oui, ko feƴƴi kon mi weltike. Parce que min kadi noon kamɓe hay si ɓe hollaali lan ko feƴƴi kon ɓe weltike, laaɓani lan ko feƴƴi kon ɓe weltike. Parce que si ange goɗɗo on fotti, on piiri, on seedi, o nodditiima ar kadi piiri, en anndu a tappaano mo ko muusi. Sinon sa, yeah, voilà. Y a pas de souci. Haray ɓe holli ɓay ɓe yewtidi e ma première fois, marsuno, deuxième fois marsuno, ka troisième fois ɓay ɓe nodditi Mboma, ko honɗum Mboma atti ɓe jaabagol tigi tigi? Ah, donc ɗon no laaɓan ma si kuto leydi waɗaama mo kala ko yeeso mum mbaɓɓata. Sa yi ɓe noddi premier marsi, ɓe noddi deuxième marsi, ɓe nodditi troisième ko parce que premier, deuxième o marsi. Ko ɗum si ɓe nodditi troisième o. Et donc na kadi an kadi arɗo marsi premier, ari marsi deuxième on, sa nodditama troisième fois, na ya ndaaro fii premier marsi, deuxième marsi, nodditeɗa troisième fois, posa condition mo anndanɗa hoore ma kadi, an e hoore ma attenata. Parce que normalement nde ɗa waɗa goɗɗum e temme ɗimmo ma, a eɓɓay taho ka temme ma ndaara. Sa ƴetti mesalal a cukki temmere ma nden no ɗon wa'iri wo, a annday jooni sa cukkoyay temme goɗɗo on. Voilà. Ko honɗum acciɗa ɓe jaabagol tigi tigi on? Parce que mi annda sa moytoto woni question on Mboma e Non, min ko mi atti ɓe kon jaabaade, parce que ɗum alaa ka suuɗe, donc alaa kadi ka suuɗondire, ko face en face. Donc ko mi atti ɓe kon jaabaade, e appel maɓɓe on ɓay ɓe noddi lan, ko mi noototo, parce que si on seedani, si tawi min seeduno ka boni, si ɓe nodduno lan mi nootaako. Ok. Ko parce que min seeduno ka moƴƴi, ko ɗum si ɓe nodditimmi mi nooti. Si tawi ko ka boni min seeduno, hay si mi yii appel maɓɓe ka téléphone mi memata. D'accord. Voilà. Aray a hewti ga première fois, deuxième fois, ko troisième fois on ni. Mi annda e ngal ɗo ko honɗum addorɗa ko anndanɗa hoore ma hari a jogitanooki ko oɗa arde ga ko. Merci. Kesum. E ngal ɗo ko mi addori, ko mi jogitanooki, ko mi wowi arde ga. Mi ari concert premier jon, ko musicien ɓe tato mi arduno e mum. Ok. Trois musiciens. Guitariste gooto, e joueur batterie gooto, e joueur djembé gooto. Voilà. Mi arti deuxième concert on, mi ardi e technicien ɓe concert semi live, min ardi piano. Maintenant troisième concert on ɗo, e ngal mi ardi e guitariste tato, e joueur djembé gooto, parce que fenaande alaa. Sa feni ko ɓen yiyete ka podium. Sa fenaali kadi jama o yiyay ko marsata kon ka podium. E ngal mi ardi e ɓen ɗon, e guitare solo gooto, guitare basse gooto, accompagnateur gooto, e batterie gooto, yes. Ko ɗum holli e ngal ɗo na semi live, ko live tigi tigi jouete? Concert en live. E ngal ɗo kala humpaɗo Mboma en live, kanko e équipe makko on, kanko e musicien ɓe makko ɓen. Tawata kadi ɓee ɗo, e wona musicien ɓe goɗɗo innete, oɗa mi luwi musicien ɓe ɓen ɗa, ma mi ari Dakar ɗo, ɓe ɗaɓɓani lan ga musicien ɓe ɓen, non. Ko musicien ɓe am ɓe mi gollidata musique ɓen Conakry direct, jogiiɓe répertoire am ɓen, ko kamɓe woni ɓaawo an e ngal ɗo. Mi tawi il faut min rewa reweteɗe ɗen fof. Condition mo mi posanno femme sénégalaise d'origine guinéenne on, ka tawata tawaaka e condition ji amen heddinooɗi ɗin. Koko ɓe waɗi appel o minni e ngal ɗo cette fois-ci, no min gerdata won no min gerdata. Il faut que musicien ɓe am ɓen tigi, tigi, tigi jogiiɓe répertoire am ɓen, ɓe yoɓana ɓen transport. No ɓe gerdi wo ɓen ara tawe tawa ko ɓen sowata concert o. Way, e ngal ko kamɓe direct men addi. Voilà, concert no landi son et lumière. E ngal ɗo a ɓeydi matériel, mi annda sa yewtidi e promoteur ɓe ɓen fiyo ɗum ɗon wota waawu mankude. Non, lutta e maɓɓe kamɓe. Affaire sono, affaire lumière, ɗum ko promoteur mari problème mum. Mais affaire janɗe yeddondirooje ɗen, jogiiɓe janɗe yeddondirooɓe ɓen e voix on, ɗum ko min jogii. E donc, si sono e lumière no woni complet, min miɗo anndi ko mi yooɓi kon no woni complet. Parce que no laaɓani mi wonɓe ɓaawo am ɓen, ɓe anndi ko woni ka hoore an kon. Donc no laaɓani mi ko woni ka hoore an kon, voilà, no laaɓi poyi. Et généralement, Mboma ka yehi wo, ɓe nodditay mo deuxième fois, sen ƴetti wano ka foire Labe, voilà, rowani hari ɗe wondi toon, e ngal ɗo kadi a yehi toon, ɓe nodditima pour la deuxième fois. Kono woni secret Mboma on? Non, secret Mboma on, ganndo toti anndi laƴo mayru. Secret Mboma on fof, secret Mboma on. Min ko mi mari secret kon e nder musique, e ko mi conseillata kadi kala waɗoowo musique. Secret an on ko très simple. Mi créay musique ji an ɗin. La création d'abord, secret on ko ɗon fuɗɗi. La deuxième chose, un artiste, si a woni ka hoore scène, yo seedu e si tawi woni kaka hoore ɗum a wonɗa. Sa darike ka hoore scène yeeso famɓe ma ɓen, ko an déjà doit hollude famɓe ma ɓen ko wonɗa waɗde kon, ko honno amirte. Wona famɓe ma ɓen doit ma hollude honno ko waɗɗa kon amirte. Artiste ji on ka hoore podium déjà, ko micro makko on e gamol makko ngol, o holla famɓe ɓen ko ɗum woni golle makko ɗe. Secret artiste ji on tawa ɗo. Sa yi rowani an en fotti wano ka foire Labe. Rowani mi yehi ka foire Labe trois fois. Udditugol foire on mi yehi, milieu makko on mi yehi, ka fermugol mo mi yehi, min e Takkana Zion ka, voilà, ka troisième, mi yehi min e Takkana. Donc sa yi hikka kadi Labe, na yugol fii ko mi woni Mboma, mais ɗon tawo min nayi alhamdulillahi, parce que la Guinée fof no reconnaisse ɗum ɗon fen ɗo. Min si mi wolaali, goɗɗo goo no wolde, an sa woli, goɗɗo goo no wolde. E ngal artiste ko yahi ko Labe fop, ka foire Labe, yeeso meddi, yeeso ɓe fop, one pack, mi hersata wolgol ɗum. Parce que no waawi wonde hara woɓɓe e maɓɓe no ndaarde. Artiste ko yahi ko fop, gila e Sidiki ɓe ƴetti mo Bamako, ɓe naɓi Labe. Hikka ko heɓi ko hebbini stade on Labe ka foire o, ko min tun Mboma. Ko min tun heɓi ko rempli ɗuma Ancol 5. Bord à bord, midi tigi innanmi, ha depuis foire on fuɗɗi, ko on jour ɗon kanko tigi o tawi ma o golla. Voilà. Ɗon waɗi, ɗum ɗon waɗi première fois, deuxième fois ɓe nodditimmi kadi. Donc ko ɗum si waɗi mi inni secret artiste ji on no tawa ka hoore podium. Wigo min mi yahi to, mi yahi to, non. Hay si ko yimɓe tato woni yeeso ma, anndu ko ɓen ɗon yiɗuma e nder nokkuure ɗo, waɗan ɓen ɗon ko naɓi ɓe kon, ɓe annda hi, ɓe itto logo ko naɓi ɓe kon. Min secret an on ko ɗon woni. Sa yi artiste jo ƴettama wano Bamako, ɓe ƴetti mo Sidiki Bamako, ɓe naɓi mo Conakry, ɓe ƴetti Conakry, ɓe naɓi Labe. Tawete o waawali heɓude jama hebbinooɓe Ancol 5. Artiste bus si naɓaama, tawete ko Mboma waawata yahde hebbina Labe. Ah, donc, ɗon ko fierté goo non taw. Voilà. Voilà, DJ Diaw. Yes, I. On anndi wondema e ngal ɗo ɓeydi matériel on. Yes. Ko ɗum holli onon kadi ka sonoɗa, mi annda si tawi ko wowɗon e si e ngal ɗo onon kadi on yaha e rondo ɗon ko rondi ɗo wo fii yo ɓurtu moƴƴude. D'accord. Donc, nane ko Mboma wolan ma kon, sa ndaari wano côté sonorisation kañum e son et lumière, a faami ɗum ɗon, ça c'est l'organisateur, you know. Donc, no ɓutañinaade, min ɓeydi piiji bus, parce que anndi Mboma avant e jooni wona gootum. Donc, sa ndaari o ɓeydike, machallah, et puis man kadi ko wolan ma kon. Donc, le concert, ça se passe, en tout cas, c'est du live. You know, donc il vient avec tous ses musiciens. Donc, kala faalaɗo hiwde Mboma, en tout cas, du live, hara ko vrai, you know. Donc, yo seeno janngo Douta Seck, au centre culturel Douta Seck, à partir de 20 heures. A faami, haray vraiment dame ɗen udditama. On invite tout le monde, kala mo nanɗa hoore ma, Guinéen jo wonɗo, wonɗo suivre en. Hara meɗen lanndi vraiment yo on tigi hewtu janngo au centre culturel Douta Seck. Voilà, kanko holli e ngal ɗo o ɓeydi, o waɗi changement, o fait que o woodi ko ɓeydi. Onon kadi on organise première fois, deuxième fois, ko troisième fois on ni fii Mboma. Mi anndaa si onon kadi woodi ko ɓeydoton e programme o, e no woɗon organisirde non fii ɓurtugol labingol événement o. Yeah, non, non, c'est-à-dire c'est comme d'habitude, au fait, parce que anndi, mi ɓuccande tun piyu gotum. D'habitude, au fait, si woni min ƴettayno exemple côté sécurité, you know, si min ƴettayno par exemple ono 5 walla 10, donc cette fois-ci on prend 15 jusqu'à 20. Anndi ko ɓeydugol quoi, parce que ko wola ma kon. Donc ka côté sonorisation, miɗo ɓurtañinaade, woodi piiji bus ko mi waɗi innovation e mum quoi. Mais inchallah, janngo ɓay haray dans la journée, donc si woni kadi bon jama on wawi déplacé, aɗa haray sonoji ɗin ari installama. Donc haray tout est bon là-bas, au fait, parce que man, on prépare beaucoup de choses quoi, janngo inchallah. Voilà, généralement si Mboma jonni dande nden, e min naali dey goɗɗum, kono fayda fof memminoto. Ko ɗum holli e woɓɓe ɓe yahay hanka podium, annda si tawi konte kon disposition ƴettama fii wawugol quand même sécurisugol podium on e lié kanduɗa hoore ma, les médias vont être là fii wawugol heɓugol image on, parce que généralement ka Mboma woni wo jama on ƴawa e ka podium ton han heewa e tu as du mal même filmoɓe ɓen fii hendagol artiste jon. Non, je comprends ce que tu dis, parce que min ɗum ɗon e hoore an a faami. Ino ɗo le PDG, donc des fois hari mi yewtayno ɗum ça en coulisses, parce que gonko inta kon des fois si tu veux prendre des images, haɗa espace no doit heɓude. Mais anndi kadi faamu, enen yimɓe men ɓe, c'est-à-dire ils ont tendance à une seule chose. Donc hannde a waccay goɗɗo quoi, a faami, par exemple heɓa marenjo, heɓa parenjo, you know, parce que ça fait partie aussi de l'événement. Parce que mi wata ɗo waɗde événement, mi ronka invitude yimɓe jama. Bien sûr. You know, mais hannde sa inviti par exemple marenjo, a inni a hokkay mo morceau, elle vient avec toute sa délégation, you know, jusqu'à podium. Mais cette fois-ci, on a pris des dispositions, ko anndanɗa hoore ma, hay si ɓe ari no ɓe darorta non, e kamɓe Mboma a faami, aɗa yayni espace, média on si ari heɓay a faami no filmira, parce que l'intérêt de l'artiste aussi, c'est par rapport à ce qu'il est en train de faire, pour yo waaw hollirede yalta. Tout à fait. C'est très important. Je me rappelle la fois dernière, tu vois, Mboma, il disait que sur le podium, ok, wuri jama, wuri giɗo jama, o heɓa ka o filma. Donc, je me rappelle de cela, you know. Tout à fait. Mais toutes ces dispositions-là, on a déjà pris ça. Inchallah Rabbi, miɗo ɓurtañinaade, en heɓata gacce on côté ɗon quoi, inchallah. Voilà, haray jama on ko sago maɓɓe ɓay na weekend, c'est mercredi. Jama on koye, voilà, c'est demain, en fait. Voilà, c'est demain, ok, ko janngo, ko mercredi haray weeta jama on ya golle. Ko ɗum holli sago jama on aray law, ɓe hewta law. Mi annda si tawi côté artiste ɓe ƴettuɗon ga ɓen, parce que wooda ƴawɓe avant Mboma, si tawi mi faami, e si tawi e ngal ɗo ƴettali artiste. Non, on a pris des artistes. Donc, il y a des artistes ɓe annduɗa hoore ma jouɓe première partie. Parce que anndi ɗo kadi e wata waɗe ɗo concert. A faami, il y a des artistes qui sont là. Il faut que vraiment waɗen ɓe programme on. Anndinen ɓe, a faami, kamɓe kadi, c'est comme ça. Parce que ɓe hitti. Ko wiyetee kon, a faami, artiste o fof, artiste o rewa e mum quoi. Mboma en bo, ɓeɗo fof ɓe rewi e mum quoi. No woodi partie ji ka o yayno haɗo joua première partie. Mais hannde, c'est un vedette. A faami, hannde ko yimɓe woni mo jouande première partie. Donc ɓen ɗon kadi, a faami, on a déjà discuté avec eux, mais yewdi e maɓɓe ko laaɓi pos. Pour te dire, déjà d'abord kamɓe ɓe addino sonji maɓɓe ɗin fop. Mais waɗino hay réunion, min kali sonji ɗin. Parce que no woodi piy gotum, Hamidou, il faut le dire. Moi, je l'ai interdit dans les spectacles. Ñande concert, arta ɗon adda téléphone ma, a faami, walla adda ɗon, a faami, clé USB ma, pour yo mi kalane son. Je ne le fais pas, en fait. Tu viens bien avant le spectacle. C'est un spectacle no yiɗi wono 10 jours, tu envoies tes sons, mais kala sonji ma ɗin, on a déjà fait tout. Minen e DJ Bouba en, min waɗi fof ko waɗde ko, min yoddi artiste ɓe ɓen, mo kala hino mari heure de convocation mum kadi. Artiste o, si min innima, a faami, exemple, à 21h30, a jooɗike ha a tawi Mboma ari ƴawi, aray si woni a joie, aray ɗum erreur on ko e ma woni, wona menen. Il faut que ce soit clair aussi. Parce que les artistes qui sont là, a faami, a waɗa ɓe programme, wola fi maɓɓe, a faami, donc waɗa promotion ma on, ha ñande concert on, on tigi namano ko fans ɓe am ɓe waɗi ni, ko kaari waɗi ni, ko kaari waɗi ni, lan habbi kaari, lan habbi kaari, on tigi tarda. On tigi si joyal bimine annen dans les médias, ou bien nana jama on wolo no bonna inde ma quoi. Tout à fait. Donc c'est très important de le préciser au fait. Ok. Aray, Mboma, généralement, menen men yiɗo ka artiste vedette ari e 3 heures du matin, mi anda sa wiyete en organisateur ɓe ɓen pour être là très tôt. Non, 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 non. On parti ɗon. Min na organisateur ɓe ɓen mi huti. Ko artiste jom mi huti. Bon, mi précise taw na ɓe ɗo, voilà, ko mi promoteur ɓe, voilà. A, woni ko B, woni ko Z, comprends-moi. Woni ko I, woni ko A, woni ko B, woni ko Z, woni ko L. Mi précise. Ko mi inni kala ka ɗum waɗi, woni ko Sénégal, woni ko la Guinée, woni ko Gambie. Mi précise ali ko ɗo. Haray wona promoteur ɓe ɓe min mi huti. Ko on artiste jo jaɓuɗo ɗum. Ɓe no anndi, min ko mi arta kon Dakar kon fof. Avant leerango no hewta ƴawagol ka podium, haray mi noddi ɓe plus de 10 appels. Na kamɓe tun, Gambie la même chose. Côte d'Ivoire la même chose. Mauritanie, Angola la même chose. Partout, ka mi tourni ton. Parce que ko ɗum wawata famude. Ɓe déplacé, ɓe iwi ka mum, ari fii ndaarugol ma, ko sabu ma addi ɓe. Ɓen ɗon no mari programme, wano jogoriɗa programme non, ko on programme ɓe acciti, ɓe ari fii ma. An kay ko programme ko marɗa kon, ko ɗum duwaɗa accitugol, yaha fii maɓɓe. Donc min ko artiste jo mo mi yiyata no wona 1 heure, 0 heure, 1 heure, 2 heures, a ƴawali podium, yimɓe ma ɓen no jooɗi toon no lettade, woɓɓe ari no wano 19 heures no ton. A defana ɓe naɓuɗa ko ɓe ñaama, a jonna ɓen ko ɓe ñaama, a yoɓana ɓe transport yo ɓe ar. Min ko on artiste jo taw, ko on mi feli. Ɓe anndi men diskitay ɗum ɗon. Na kamɓe tun non kadi, promoteur buy men diskitay ɗum. Promoteur no woodi haɓɓitotooɓe artiste jo ƴawata joua tanki salle on heewaali. C'est pas normal. Artiste ɓe, fanɓe goo si ari koye ɓe taw artiste jo no ka hoore chaîne. Hara ko voix maɓɓe on frappata ɓe ka yaasi, ɓe gita, ɓe naata. Mais si fanjo déplace ke ari haa o hewti ka jouete ɗon, tawi ko hito scène musicale woni nande. Ma hara ko hito artiste ɓe goo ɓe anndanɗa hoore ma na sabu mo arani on woni e nande. So he découragé ke ɗon, kara ngo heɓitirta courage ɗumannagol. Et donc, min ko minata ɓe, artiste jo kadi o njanɗata, o wonaali tosoko taw. A wonay tosoko si njanɗa. Artiste ɓe jouoɓe law ɓen, yo ɓe rew reweteɗe ɗen fow. Ɓe ara law. 18 heures, kala artiste jo faalaɗo joude, tawa haray mo ka jouete ton. Plus tard, 20 heures, 21 heures, 22 heures, ɓe gaynidi e maɓɓe. Ko neeɓi kon fop men ƴawali hoore scène, min e musicien ɓe am ɓen janngo. Billahi, 23 heures 0, haray meɗen e hoore chaîne. 23 heures 0, sino faala hara yimɓe no ton, sino faala hara yimɓe alaa ton, sino faala hara ko promoteur tun woni ton. 23 heures 00, min e musicien ɓe am ɓen haray meɗen ka hoore chaîne. Si ɓe gaynidali artiste ɓe, ɓe addi ɓen ha 23 heures yoni, yo ɓe anndu heddi ɓe jouali ɗon wo ɓe alaa e joude. Haray ko ɗum woni nder ton. DJ Diaw. Ah oui, ça c'est, c'est-à-dire, anndi ko président ko Mister Amidou. En fait, c'est ko anndi ɓeynay wo, huunde, si a jokki huunde, a ɓurtay anndude, a faami ko on to rewirta quoi. C'est-à-dire, ce qu'il est en train de préciser, c'est très important. Parce que enen ɗo fof eɗen anndi, en tawama ɗo e spectacle ji bus, you know, donc, no woodi artiste ɓe ɓe anndanɗa hoore ma gonko inni kon ɓe wona e han 3 heures walla 4 heures du matin. Mais de ce côté aussi, moi je veux dire que artiste no mari erreur, mais des fois aussi les organisateurs. C'est pas question que moi, je suis un promoteur ou bien je suis un organisateur, you know. Parce que kadi anndi, il faut que annde huunde wootere. You know, sa addi neɗɗo, a déplace mo Lagine, exemple. A yoɓani mo billet d'avion. Artiste jo on mari problème, na organisateur. Non, organisateur mari problème. Non, artiste jo on mari problème. Lanndo lam fi on. Non, anndi moi, je m'explique. Non, anndi kon to min artiste jo on mari problème. Explique-toi. Artiste jo on no duwa taho si woni 0 heure, 0 heure, 23 heures 30. O revendique o fii droit makko on. Parce que ko droit makko on non. Exactly. Si tawi promoteur ɓe ɓe respectali, o revendique o kadi. 0 heure plus tard, 0 heure 00. Si tawi promoteur ɓe ɓe respectali, yo fanɓe wonɓe ka salle ɓen anndu ko woni hakkunde makko, kanko artiste jo on e promoteur ɓen. C'est que, ça veut dire yo ɓe yollondir haa ɓe tawoya jama on. Non. Laaɓana jama on, ah non, attends. Anndi ko laaɓana jama on ko sabu ɗum ɗo nanngindiri ɓe. Ko droit. Parce que laaɓana jama on ɓen promoteur ɓe ɗon. Problème mo ɓe heɓata on hara na côté artiste jo on tun ɓe heɓi problème. Hara ɓe heɓay problème e côté yimɓe maɓɓe ɓen kadi. Ko artiste jo waɗanta ɗum, ko fii yo promoteur ɓe ɓen heɓu problème côté yimɓe maɓɓe ɓen. Parce que laaɓana yimɓe maɓɓe ɓen, wona artiste jo on sali ƴawde joua. Ko promoteur ɓe ɓen sali yo artiste jo on joue. Parce que si woni ha 0 heure, 1 heure, 2 heures artiste jo on ƴawaali, a nanay fanɓe ɓen no inna, o artiste jo peut-être hara mo jokkito rewɓe ma mo jokkito programme ji goo, o arta o ƴawa ka podium, meɗen jooɗi habbi mo. Ko artiste jo on ɓe yennata. Ɓay haray kamɓe promoteur ɓe ɓen no yeeso maɓɓe ɗon, ɓe alaa problème, ɓen na ɓe, a ɓee ɗo alaa problème, mais hara ko promoteur ɓe ɓen tigi jogii problème. Jooni non artiste jo on ko ɗon o duwa wattande yiila. Si siga ɗin problème ji yani, tawa o ukkondira e promoteur ɓe ɓen, haa jama on annda ko promoteur ɓe ɓen sali o ƴawa l'heure mo o duwa ƴawde on. Plupart artiste ɓe ɓe yiyata no retarde ƴawgo chaîne ɓen, promoteur ɓe goo haray no tawa. Ah, c'est que je dis, au fait. Ko ɗum ɓe innayi artiste jo, non, ɓe inna artiste jo on ƴawata. Jama heewali. Mais min si mi inni, mi tuusali promoteur ɓe, ɓe mini kamɓe mari problème, mini ko artiste ji on. Ko kanko droit revendicanade yimɓe makko ɓen, yawɓe jooɗi fii makko ɓen. Hay si ko nayo jooɗi toon ma njowo. Ko yimɓe makko ɓen non. Kanko droit yaltande ɓen vengeance yeeso promoteur ɓe ɓen. Si leer makko yoni, on na forcé o montay. O ƴaway ka chaîne, ma o ƴawa ka chaîne, ma jooɗiiɓe to ɓen annda ko promoteur ɓe ɓen sali o ƴawa. Parce que ka ɓe discuti o yaltay. Ka yalti o yimɓe ɓen annday direct ko promoteur ɓe ɓen sali. Ko ɗum si min aray, min on côté, na promoteur on mi woni felde. Ko promoteur on jogii problème on ley. Mais na kamɓe mi felata. Ko duwaaɗo anndi, pullo, enen pullo problème no nder ton. En wowlata ko waɗi haa waɗi kon, ko ko waɗi kon tun wowlata. Ɓe wowlata ko waɗi haa problème o waɗi kon. Kamɓe ko problème on direct. Exemple ka wonɗen ɗo, sa waɗi lan ɗo goɗɗum. Mi bantike ma, jama on innata, ko honɗum o ɗo waɗi haa mboma banti mo. Kamɓe ɓe kupay woni direct, ɓe na mboma bantike, ɓe na mboma bantike DJ Diawo. Mais si ɓe darti moƴƴa, ɓe na, a ko fi on ɗum waɗi noon haa o banti mo. Exact. Parce que haray no ley ton. Voilà, donc, artiste ji on ko ɗon o duwa heɓde expérience. Wona sa yi'i promoteur jo yoɓi mbuuɗi makko ɗin, o addi ma. Na yo adde o joɗɗina ka suudu makko ko ndaara dey onon. DJ Diawo ka wonde o so fa laawi ɓay mbuuɗi am no. O wata déplace de mboma adda mo na mboma mi yoɓi ma ar joɗɗen ka mi ndaare. Jamais. Ko famɓe ɓen innata jooni DJ Diawo meɗen fa la mboma. DJ Diawo yaha itta peut-être 2 millions, 3 millions francs CFA o adda mboma. Pour yo famɓe mboma ɓen aru yoɓa mo 5 millions. C'est ça, hein? Ah oui, hein, c'est ça, ouais. Ko ɗum? Mais andi côté goo kadi min sa ila explique de ko monsieur Amadou woli kon. En fait, andi, il faut que anda hunde wotere, Mister Mboma. Hande, par exemple, artiste no woodi ɓe anndanɗa hoore ma annduɓe droit mum, no woodi ɓe anndanɗa hoore ma, je suis désolé du terme, ko média mi woni wolde, ɓe annda droit maɓɓe ko wolɗa ɗo kon. Hande exemple, wono Mboma ɗo ni a wata mo joɗɗinde jusqu'à 0 heure walla 1 heure du matin, parce que o nodday. Non, il va se revendiquer, parce que mo addi droit ji makko ɗin. Donc de ce côté là aussi, min vraiment je suis d'accord avec lui. Donc neɗɗo fof neɗɗo kala ko jokkata aɗa doit anndude droit e devoir ji ma ɗi. Parce que menen min yiɗo concert Instinct Killer au stade Iba Mar Diop, neeɓi, programme. C'était en 2014. Ouais. Mais ils sont venus vers 4 heures du matin ou bien 5 heures du matin. Stade ɗon heewi tew, mais ils sont pas venus. Parce que fi on waɗi promoteur ɓe ton, no lijantude toon mbuuɗi. Kaari wujji ɗo, oɗo wujjira ɗo, a faami har mbuuɗi. Min ma stade o naata haa heewi. C'est quoi? C'est une manque d'organisation et les promoteurs aussi, ɓe ndaari affaire cewɗi, a faami, ɓe yejjitino artiste ɓe ɓen to. Mais dans ces conditions, ko Mboma woli ko, ɓen artiste ɓe, si ɓe annduno droit ji maɓɓe ɗin, ɓe noddayno vers 0 heure, walla ɓe réclama, ɓe inna, on va venir au stade à partir de 0 heure ou bien à partir de 23 heures. Ɓen ɗon ɓe accitayno, a faami, koye détail koye ɓe wonno waɗɗon affaire mbuuɗi, a faami, ɓe yaha ɓe régula artiste ɓe ɓen. Mais promoteur ɓe woni affaire mbuuɗi, ɓe yejjiti artiste ɓe ɓen to, après les artistes sont venus vers 4 heures du matin. Woni concert on laataaki. Wuri Guido Jama, il était même là-bas. Il est témoin de ce que je dis. Voilà, bien. Ko ɗon non mini ɗon ko erreur, ɗon ko erreur artiste ɓe ɓen. Parce que promoteur, mi yetton ɗo goɗɗum. Promoteur, hiɓe yiɗi hoore maɓɓe, ɓuri famɓe artiste jo arowo addana ɓe mbuuɗi on. Artiste jo on kay ko honto duwa faamude. Exemple, aujourd'hui, en ƴetta exemple on e am min, en alaa woɗɗitaade. Sa ndaari Mboma avant e Mboma aujourd'hui, c'est pas la même chose. Ah oui, ça a beaucoup changé. An tigi sa wattani yila ko fottuɗen ka foire Labe e hannde, c'est pas la même chose. Ko fii honɗum no waɗi Mboma ƴawi escalier ji, escalier ji buy haa fewndo ɗo, ko famɓe ɓen. Promoteur jo hay gooto feƴƴata ko million kon, watta mbuɗi mum ɗi sadaka yo artiste jo ar ɗo ɓe ñalla ka makko o ndaara mo. Non. Ko yo artiste jo on aru ɓe waɗa marché. Artiste jo on heɓa ko mum kon. Yimɓe artiste jo on ara yoɓa. Artiste jo on heɓa ko mum kon. Promoteur jo on heɓa kañum kadi e hoore yimɓe artiste jo on. Jooni noon an artiste jo on, si droit ma on hewti, l'heure ma o yoni, ko honto duwaɗa revendiquade, ko parce que a annday yimɓe ma ɓen, ɓe yaw ɓe ɗaɓɓoy ɗin mbuuɗi ɗi ɓe wonma arde addana ma, an e promoteur yo on senndu. Ah oui. Ko waawi ɓale, ko waawi ɓe revendicanade wo kadi, ko an wawata revendicanade famɓe ma ɓen, wondema droit maɓɓe on ɓe duwa hettude ɗum ɗo. Parce que si ɓe yoɓi mbuuɗi maɓɓe ɗin, ko fii yo ɓe wono satisfait. Donc, sa ari a ƴetti exemple 3000 francs CFA walla 5000 francs CFA, a yoɓi fii 3 heures de temps walla 4 heures de temps. Tawi kon ko yoɓuɗa ɗon fii 3 heures de temps, ma 4 heures de temps, tawi ko 1 heure de temps darata ɗum ɗon. Est-ce que c'est normal? C'est pas normal. C'est pas normal. C'est pas normal. Donc, voilà. Ko artiste jo on doit revendicade, parce que min hannde exemple ɗo, sa yi Mboma, Mi waɗi piiji buy seeɗa no nder ton, ko sabu famɓe ɓen. Avant, mi watan ɗe, mi marano ka mi itta ɗum, mi ɗettal ɗum, mi waɗi. Exemple, hannde si mboma wano waɗi galle gooto, waɗi galle ɗiɗi, waɗi galle tati. Donc, ko famɓe ɓen waɗi. Yeah, man. Donc, non ɓen ɗon wonɓe may wonande sabu fii ya waɗu ɗin ɗon piiji. An kadi si hewti ka droit ji maɓɓe ɗin, ka ɓe duwa hettude ton, ko an duwa darodude, daranaade wonooɓe sabu haa ɓe hetta ko duwaɗaa ɓe kon, ɓen wona sabu ɓe hetta. Mais si tawi promoteur ɓe ɓen, gonga ko ɗo ni ko ɓe lijanta to, e 150 000 no majji, 200 000 iyaka, 100 000 araji. Voilà. An artiste ji on, tu es là-bas, tu restes là-bas avec des femmes. Ɗa mari ɗo copine, kun gongan ɗo, mais wayrindiri ɗon ton. Ɓeya no yoɓi mbuuɗi mun ɗin jooɗi to. Ah oui, donc, c'est nul, quoi. Ko ɗum si min yara artiste ji on no jogii problème. Ko kanko mari affaire on. Exact. Voilà, ko ɗum holli janngo e à partir de 23 heures, inchallah, haray PDG wuri ɗo e soulier maɓɓe ɗen, ɓe fuɗɗike amude ko haa yona. Haa yona, voilà, quoi. En tout cas, haray, Mister Hamidou, ko yewɗen ɗo kon fof vraiment laaɓi laaɓama, haray menen, on invite tout le monde demain, inchallah, à partir de 20 heures au centre culturel Douta Seck, yo jama o anndu. Et puis, man kadi, le concert, c'est vraiment, ça sera du live. You know. Entrée on ko jelu? Entrée ko 3000 francs, VIP ko 5000. Hiɗon golludude e non e autorité sénégalaise on, parce que, voilà, ɗimmoɓe amen tawano ka conférence de presse ko waɗɗo on ɗe balɗe ɗo. Ouais. Ko ɗum holli no hasi ka autorité leydi ndin tawe. Exactly, ouais. Bon, de passage déjà, on salue Siradio, Siradio Sabi et toute l'équipe, Malé, donc on les salue. Donc, mi weltano kadi Sofia, donc, haray meɗen weltani tout le monde. C'est vrai que andi menen association amen on, donc c'est une association mo mari ko wiyete opportunité, a faami, parce que meɗen mari ko wiyete, a faami, meɗen mari kaydiiji quoi. C'est-à-dire, menen min inditaaki inde association ka hunduko quoi. You know, meɗen mari kaydiiji amen, il faut, meɗen mari récépissé, on a tout. Parce que le président est là. A faami, so ari, mo waawi hollirde affaire ji ɗin fof, tu vois. Donc, meɗen invite autorité ɓe Sénégal ɓen, meɗen onditi même les autorités guinéennes, parce que sa ndaari meɗen mari parrain jo wiyeteɗo monsieur Bafodé. Donc, c'est un monsieur mo ganduɗaa hoore ma vraiment. Kanko kadi mo gollude, mo mobilisude séréji bus de son côté. Meɗen mari, on wiyantelan, le monsieur Barthélémy Diaz, le maire de ville de Dakar. Donc, vraiment, c'est un monsieur qui nous a reçus bien avant qu'il soit maire de ville de Dakar. Parce qu'il faut que yimɓe ɓen annda ɗum ɗon kadi, hein. Nous, Barthélémy Diaz, il nous a contactés, on a eu à bosser ka élection locale, a faami, bien avant qu'il soit maire de ville de Dakar. Ok. Wona innugol ɓay woni maire de ville de Dakar, min dogi min yeeyi ɓaawo makko. C'est lui qui s'est déplacé, o ari haa tawi min ka siège amen, min jooɗi, min yewdi e makko, après menen kadi, après, bon, voilà, min waɗi yeru ko min waawi kon. Après, Allah waɗi, après, il a gagné les élections, il est devenu maire ville de Dakar. Voilà, dernier mot, DJ Dia on, ado donc, dernier mot, c'est très simple. Moi, j'invite tout le monde. Donc, kala mo ɗon ma woni ndaarde ko Jama TV, haray meɗen weltani mo. Je salue tout le monde, je salue des partenaires, les Mister Magada qui nous regardent. Merci aussi à mon frère Tisby Flow, Sellou aussi. Donc, je remercie tout le monde. Kala mo ɗon ma vraiment, wonɓe ndaarde ko Jama TV, haray min DJ Dia, je vous donne rendez-vous, inchallah, demain à partir de 20 heures. Donc, e centre culturel Douta Seck, enen envoyé Mister Mboma, et puis ma un concert du jamais vu, inchallah. Voilà, en luttide enen e Mboma, DJ Dia wayntike, e yiltito ka régie, ndaaren clip gooto, Mboma, ɓawto ɗum arten jokkitoɗen haaju on. Hey, Mboma. Hey, dari taw, hey, dari. Ko personnel ni ka ko taxi. Ko woni wona ya hewtoy kama. Hey, ƴawi may. Anday na tunga yara ya yona. Honno yarete? Hey, min miɗo mari si Fristis, Sanis, Vitanis, ko ɗi mi yarata ha yona. Nene acce mi yalta. Baba acce mi yalta. Ko honto yata? Ko hande ko Mboma arata. Si mi yaw o ama ha yona. Ino ɗo Mboma. Ko woni tun hande mo yari ya yoni. Men tey pas, men sula ya yona. Men tey pas, men yara ya yona. Waɗu ha yona. Sa waɗay waɗu ha yona. Sa waɗay waɗu ha yona. A jonna. Sa heɓi occasion waɗu ha yona. A jonna. Mi waɗa ya yona. A jonna. Waɗu ha yona. A jonna. Sa heɓi mbuuɗi ma ɗin fiju ha yona. Hay si tawi a maayi ko gaño ñaamata. Sa woni lanɗo leydi gollaaka men. Hay si tawi a follike ko ɗo luttata. Sa añi yimɓe ma ɓen bugo yeeso ma. Hay mon bébé. Mi waɗa yayola. Miɗo ɗombo ma. Woni tun hande mo yari yayoni. Men tey pas, men sula yayola. E mi waɗa yayola. Hey, gorko no ndaara debbo. Ndaari gorko no ndaara debbo. Ay, ay, hey, ay. Hey, si kulloy ɗiɗoy piiri kuma, moɗi kuma. Moɗa kunku weltike, yii, moɗu kunku non. Haray ko kun ɗon woni weltaaki. Hombo woni pullo, mi free, yo hara o fimmita. Ko fiya annayi tawi a heɓi tawi. Sa yaray yaru a yona. Sa heɓi occasion waɗu a yona. Ko fiya annayi tawi a heɓi tawi. Mi waɗa ya yona. Mi yara ya yona. Si tawi na fala yo mi yaru a yona. A ɓannanay lan Sylvitis e Sanis e Vitanis. Ɗin ko Guinée Bissau ɗi heɓoto ka wiyete Pefini. Ndaari debbo no ndaara gorko. Ay, ay, e ay. Voilà. En hewtiti ka plateau ɗo, wono famirɗo noon. Hiɗe wondi enen e Mboma e association de femmes sénégalaises d'origine guinéenne. Président on tigi hewti ɗo, wondude e artiste on tigi Mboma. DJ Diaw weltanike ɓe fotayna seeɗa, haray hay hiɗen enen e organisateur ɓe ɓen. Assalamu aleykum, doyen. Aleykum salam, monsieur Hamidou. Mi weltanike on ka plateau. Alhamdulillah, minen kam mi weltanike, mi salmini chef téléspectateur Jama TV ɓen fof. Voilà, inde mon e ko salndu honnun halfinaɗon ka moƴoɓere? Ok, haray ko Ceerno Bari Suuge, haray ko kanko chargé ko anndanɗaa hoore ma hedde ka organisation. Telema ka organisation, Mboma hewti e Dakar, haray ko janngo, ɗum ko mercredi, Douta Seck watta à partir de 20 heures, kono jaɓɓorɗo murandu. Alhamdulillah, mi yette Allahu lanɗo on, ko tawata kadi mi weltano Mboma ko haldi, ko hunni ko haldida kon. Vraiment, mi weltanimo moƴƴa, weltani kadi communauté Guinée on, weltani e fans ɓen fof kadi. Voilà, haray ko non woni ka salndu organisation. Artane jama on e ko honno fewndorɗon fewndo saay ɗo, haray ko honno woni ko waɗa e ko honno heddi kadi ado concert on fuɗɗade janngo. Merci beaucoup. Haray fewndo wattu ɗo ni ko men, ko heddi waɗa kawa ko yimɓe ɓen woni heddi arali. E sa ɗum ɗo no le Douta Seck, no hibba tew ko heewi tew ko matériel. Ok. No heewi tew ɓawli mir. Inchallahu men change no kanko Mboma o changiri programme non ko non menen kam men duubili changement ko programme. D'accord. Parce que men andi ko concert live o woni wadde o haalnino men ko laaɓi. A andi, wona clavier, siko clavier ɗum no metta dépense ude. Kono concert live ko sikata e ko sonkata kon, ɗum no heewi toon tew. Et puis kadi alhamdulillah rabbil alamina, hayde ka sécurité kadi no alhamdulillah, ɗum kadi timmi tis. Haray ko men torto jama on ko ɓe ari à partir de 18 heures, si Allah jaɓi mo hewti e ɗo no centre culturel Douta Seck. O taway ko ɗum o ɗaɓɓata inchallah. Hiɗon e nder saare nden, hiɗon jindude ga, ko honno jama on jaɓɓori arrivé Mboma on ɗo? Woyi, alhamdulillah, hanki wa joni hari men aéroport AIBD, vraiment, min weltanike kadi noon communauté Guinée o, min weltanike e fans club makko moƴƴa moƴƴa. Min weltanike heɓnoɓe feere ɗowti men jaɓɓagol mo, vraiment, welno moƴƴa, foti kadi hari ko ɗum noon min ɗaɓɓata. D'accord, haray sonna ɓen woni ko ɓuri landade e garal Mboma ngal ga. Manda si tawi ɗon suuñiɓe ko honno wonɗo yirude fewndo sahi ɗo no ɓe woni heɓulorde noon janngo? Woy ko janngo de, inchallah, min anndi ɓayri sereeji ɗin no ɗo min yaade damal ko wiyata porto e porto ko min naatude e mum. Hime reeni ko ɓe woni motivade kon, alhamdulillah rabbil alamin, mi weltani ɓe, weltani association ji ɗi moƴƴa moƴƴa e sereeji ɗin, parce que ɓe wallitike e affaire o moƴƴa moƴƴa. E nder organisation on ko muradu ko salndu molanandu noon, e kono woni ko halfina ɗum ɗon, e nder ko waɗa kon fof tañƴini ɗon fewndo saay ɗo, ber ko waɗa ko wawa yonde fi weltingol Mboma, parce que ɗen anndi déjà o impose ke, voilà, ko ɗum emo mari kadi goonga innugol, e ngal ɗo ko live mi jouata, e artiste kadi si hewti saay gon ton, ko ma accu on o joua ko faala kon. Woy ko noon woniri, parce que anndi première fois ko min addinomo ko ɗon trois fois. Premier mo anndi ko live o wanno. Jama on fof weltino. Kanko tigi mo anndi. Et puis, inchallahu, janngo kadi mo hewti Douta Seck, o taway himmenen kadi men dubuli ko o faalaa kon, inchallah. O hewta e tun ɓernde makko nden ɓutta, heddoo ko heddii ko, heddoo e junngo makko ngon. O inni wondema kanko o wonta 0 heure hara o ƴawaali ka podium. Kono noon ko halfina organisation on. Mi anndaa ko noon on jaɓɓitorde muro an ɗum fii 23 heures 0 yo taw hara kanko e musicien ɓe makko ɓen hiɓe ka podium. Si Allahu Lanɗo jaɓi, ɓayri ko men addiri mbo ma, ko yo fijan fans ɓen, ko yo fijan communauté Guinée on, ko yo fijan ɓe haa ɓe welto. Pourquoi ça men addiri mbo ma? Men anndi samakala alaa e makko. Himen anndi o waɗay ko o waawi kon. Menen kadi, inchallahu, 23 heures 0, si ƴawaali tun ko e makko sali. Voilà, si mbo ma hewti, sonnaaɓe ɓen ara e jamaa on, ara e fota e na seeɗa. No lanndi fii yo jamaa on fof waawa heɓude son on e lumière, no lanndi matériel ji tekkuɗi. Mi anndaa e ngal ɗo so waawi en ɓeytande muraaɗi ɗin seeɗa. Mi inni on janngo, si Allahu Lanɗo jaɓi, ko dimension mo men ƴetti on, ko ko ɓurti ko men wowi waɗde kon. Pourquoi ça men waɗi ɗum? Mi innima e ngal ɗo wonaa clavier o woni fijirde, ko concert live. Concert live on no lanndi no matos. Hoɗuɓe janngota ko ɗon Medina ɗon ɓe ɗaanta ko si Allah jaɓi. Voilà, haray e nder yewtere nden, artiste ɓe Guinéen ɓe hikkorɓe Sénégal ga no tawa e sartinaaɓe e muraani ɗum ɓen. 23 heures oɗo ƴaway ko ɗum holli ɓeya, e normalement à partir de 19 heures ma 20 heures haray ɓe duwa ƴawde. Ko ɗum teki men ƴetti men jonni ɓe programme, men waɗi liste maɓɓe on. Men invite ɓe law, yo ɓe ar law, ɓe ƴawa men hettondira e mboma. Parce que mo convoqué mo be heure mo doit arde on. Mo be no doit anndude ko heure hombo woni arde. Mo fof mo joni mo 21 heures 0 ta mo be ɗum on fuɗɗike. Playback on hara fuɗɗike. 23 0 hara ɓe gayndi e maɓɓe. Mo a waɗaali ɗum, mo hunnaali ko haalda ko, wonaa menen bonni programme ko, kanko ni hunnaali ko haalda ko. Voilà, men sonodiri ɗo jooni e président on tigi, ɓe holli médiaji ɗi no sattina janngo ka concert ton. Haray noon menen meɗen hatonqini hendagol image e arɓe ɓen ɗon, tentini kadi artiste on, parce que onon tigi on holli wondema tammitagol artiste ko ƴettugol image ɗi weɓitana jama on. Mi anndaa so on ƴetti disposition fii waawugol newnangol men, weɓitangol men muraaɗi ɗin. Ok, haray ɗon kadi heede ka image ji ɗon kadi. Min welti moƴƴa, parce que min anndi ko image o yeeyata artiste o, yeeyata promoteur on. Parce que pourquoi ça? Parce que wiyete oɗo image ko oɗo concert kaari waɗuno. Si image moƴƴo heɓaaki, goɗɗo wata sifoyaade. Donc, heede kan Douta Seck ɗon, min ƴetti eɓɓoreeji buy ka anndanɗaa ma. Hay si yimɓe ari, min ƴetti kadi no ɓe darora, no ɓe organise o. Parce que yimɓe ɓen ko ya wurtuɓe ɓe organise o haa moƴƴa, image on yalta haa laaɓa. Pourquoi ça min waɗiri ɗum? Parce que min anndi mboma janngo, inchallah, mo hewti Douta Seck o taway koko min wowli ka plateau ɗo kon, ko ɗum woni toon, inchallah. Min naali dey ko feƴƴi kon, kono ka concert Karim, o weɓitanno médiaji ɗin accès on facile, wonaa no difficile. Janngo kadi mi anndaa haray si tawi kono muraaɗi wawata yaarude. Ko ɗum anndi goɗɗo ñande o yahata o, sa itti ngal ɗo koyngal, a watti ngal ɗo, a tuma ittata ngal ɗo, tawi anndi ka ngal wattoto. N'est-ce pas? Ko ɓay min iwi ka concert Karim, min anndi, min ƴetti oɗo programme, min ɓurti anndude kadi honto min jeyata. Inchallahu, janngo koko ɓuri ka Karim kon min heɓata, inchallahu, Lanɗo jaɓi. Min tori kadi no yimɓe yo ɓe artu law, ɓe arda e needi, ɓe tawa kadi needi. Voilà, ko ɗum ko halfina organisation on, aɗa wayndirde ko ɗum marɗon ko yewton jama on. Ko min mari ko min yewta jama on, janngo ko feetu rewɓe ɓen. Yo ɓe foppo ɓe ar law, ɓe tawe programme on law. Parce que honɗum waɗi, kala ko morceau feƴƴuɗo on ɗon, haray hannde kadi o feƴƴi, sina e image o yoytama. Yo yimɓe ɓen ar law, tuma 23 heures 0 yonata, tawa nder toon himo ɓe ƴetti place mum on. On faamude? Inchallahu, min tori communauté guinéen ɓe ar law, min invite ɓe fop, min accaali hay e gooto. Min weltani kadi maarenɓe ɓen e paarenɓe ɓen fop, min jarni ɓe. Himin tori ɓe fof yo ɓe ar law. Janngo kadi, inchallah, koyngal yette sojo majjay, Douta Seck. Mi weltanike on. Min kadi mi weltanike on, merci beaucoup. Voilà. Lutten haa jooni ka plateau, en yiltitoto ka régie, ado en artude artiste on, clip gooto, technicien jo men on, après tolnen hooreejo mojobere nden, monsieur Mamadou Saliou Lemiro, ɓe hewti ka plateau, ɓe hewti ka loko Jama TV ɗo. Haa jooni ɗe wondi enen artiste jo on, kono yiltitoto ndaaren clip gooto, ɓawto ɗum arten, on tuma face à face président on e artiste jo on. Boma Bari. Wake! Wake! Moɓe, moɓe, moɓe. Tori fo yo nattu ka kan. Moɓe, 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 moɓe. Tori fo yo nattu ka kan. Hay si ko a sorijo, miñan ma e miñan oɗa, fof no wondi. Haray ɓe yejjitino kamɓe. Ko ɓiɓɓe yimɓe ɓen ɓe woni fellude. Haray ɓe yejjitino kamɓe. Ko cuuɗi yimɓe ɓen ɓe woni lancude. Haray ɓe yejjitino kamɓe. Bandiraaɓe woɓɓe goo ɓe woni violude. Haray ɓe yejjitino kamɓe. Iraaɓe woɓɓe goo ɓe woni fellude. Hele mi yewta on jama. Tori ko ka kan. Imamu ka ka duɗal. Fayɓe ɓen ka lekkol. Awa lanɗo on ko needi. Ko honɗum waɗi? Ɓe ɗuɗɗinino leƴƴi leƴƴi ka leydi. La Guinée, ça va mal. Weke! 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 Boma Bari, je lutte contre les ennemis de la Guinée. Mon pays, ça va mal. Koto ko honɗum waɗi? Mi sikkuno mi Mali, ɓayya ari e jaminaji. Ɓayya ari. Koto ko honɗum waɗi? An a jaɓata fondude e gooto. Koto ko honɗum waɗi? Ɓe kamɓe yejjitino. Ɓe waawi haaldude kono ɓe waawata laaɗɗinde. Ko ɓe haaldi ko. Ono ko honɗum waɗi? Honɗum waɗi? Etolan ko honɗum waɗi? La Guinée, c'est la famille. Ina ko pullo. Mamalinka. Na ko soso. Ma ko toma. Afrique, aidez, aidez, aidez notre pays. La Guinée, ça va mal, mal, mal. Aidez-moi. Koto ko honɗum waɗi? Voilà, haray en hewtiti ka plateau Jama TV ɗo, wano men hollirno non. Hiɗe wondi enen e Mboma, wondude e président mojobere nden, monsieur Mamadou Saliou Leymiro, ɓe hewti ka plateau ɗo. Président, assalamu aleykum. Voilà, aleykum salam. Mi weltanike on, min jarni on, min tolni on kadi ka plateau Jama TV. Ok, menen kadi min weltanike on, min hiwrike on, min hiwrike kala ndema wonɓe suivude Jama TV e nder aduna Allah on fop. Donc, min weltano PDG on wuuri, weltano ma Ammale, weltano Hamidou, pardon. Au passage, min weltano Siradio e Male. Tout à fait. Donc, min weltano kala ndema jogiiɗo presse e nder communauté men on e nder Dakar ɗo. Weltano artiste jo men on, kanko Mboma. Weltano communauté guinéen on, weltano les femmes sénégalais d'origine guinéenne et association sénégalais d'origine guinéenne on fop. Voilà. Voilà, haray ngal ɗo kadi on addani en Mboma leydi Sénégal. Ha jon ko sati ko janngo e mercredi 8 mars, hawrodiri e fête sonnaaɓe ɓen. Mboma hewti Dakar ga, ko ɗum marɗon ko yewto? Voilà, donc, Malay, haray avant tout, en weltanto Allah, parce que si o programme waɗama, neeɓi ko fuɗɗiɗen organisude. Menen hari meɗen e nokkeeli goo, e nokkeeli goo, e nokkeeli goo, haa si men hewti ka men fewndi ɗo. E artiste jo o jooɗiɗo ɗo hannde Mboma, nane mi nani mo wala, c'est vrai, parce que sa yi goɗɗo jokkama tun, anndu jama no yiɗi ko watta kon. Mais promoteur ɓe ɓen kadi, menen kadi min weltanto équipe mo mi wondi on. Parce que hannde artiste jo no wona artiste jo hooloraɗo, en yii ɗum Sénégal ɗo. O ara ɗo, hara anndotako ko sifa on ari. Ɗo artiste jo ko mari doole o kadi, il faut promoteur ɓe ɓen annda ko honno ɓe dérangirta communauté o. Parce que hannde en innata takkanana artiste jo guinéen kelɗuɗo. Certains woɓɓe goo, woɓɓe o tawa mo abi, men tawa mo abi ɓuri ko men abi mo ko. Donc ɗum ɗon kadi ko weltaare. Deuxièmement, pourquoi ɓe inni ɗo nanen trois fois Mboma? Mboma na trois fois menen men addi mo. Mi wawma inde ko Mboma no tawa e ɓe men ɓuri addude Dakar ɗo. Kono noon kadi haa hannde men addaali Mboma men perdi. Ko men addata Mboma kon fof men resisay. Kadi sabu piiji ɗiɗi. Kala ko haalduɗon o hunnay. Haray ɗa suusi reedu ko watta Dakar ga kon. Parce que ko ɓuri hulɓinaade e artiste jo ko so haaldi yo ar, hara ɗa waɗani ɗiɗi. Si ɗa dépense ude haray ɗa huli. Parce que haray ɗa anndi oɗo neɗɗo, est-ce que ko o correct ou wona o correct? Mais Mboma si men haaldi men jonnay mo ɗo 3 millions, meɗen suusi finance ugol ga 10 millions. Parce que meɗen anndi yaltay ou yaltata, kono kanko o respectay ko haaldiɗa kon. Ko on succès ɗon woni waɗde, so tawi woni meɗen concentré e makko. Bon, deuxièmement, so ari, ko o watta ka podium kon. Chaque fois, ko yimɓe ɓen tigiri impliquata men prochain concert mon on, quel que soit ko wawɗon waɗde, addore mo. Wonde ko menen tewoto, salo si men feƴƴi oɗo programme, addudugol mo deuxième programme. Mais inna ɓay ko kanko feƴƴi. Mais yimɓe ɓen haray no yiɗi ko watta kon. Donc, min remercie yimɓe ɓen, weltano jama on fof, weltano équipe on, façon no ɓe woni organisirde non. Comme si menen min jooɗike ɗo, ko onon andi ko honɗum landanto yimɓe ɓen. Parce que télé on hino suivede partout. Koko yewten ɗo kon, ko ɗum ɗon ɓe heɓata ko naata ka noppi maɓɓe. D'accord. Voilà. Haray, président, DJ Dia o feƴƴi ɗo wondude e halfinaɓe organisation on ɓen. Mboma holli men wondema e ngal ɗo ko live tigi tigi, woodi ko ɓeydi. Ouais. Haray feƴƴuɓe ɗo ɓen kadi holli wondema onon kadi télé makko organisation woodi tigi tigi on ko ɓeydutuɗon e ko wonɗo wadde kon. Ouais. Annda so tawi ko non woniri, ko onon, ko non kadi ɓe yewtiri ɗimmoɓe mum en ko yewti kon si ɓe faljaali. Ouais. D'accord. Côté organisation, faydi kala jogiiɗo organisation avant nde haaju makko on, o innay mi waɗay ko waka waɗeede. Mais a ndaaray ko wowi waɗde kon si tawi mo wowi respectude. Na e faññude. Si wona accident, bilande ma Sénégalais d'origine guinéen créa. Chaque concert, no mboma woni e ƴawirde non, so wattanila ko non men woni e ƴawirde. Beɗum kun o arno o tawi o, nde mo artoy o tawa e beɗum ngo e hoore kun ɗon. Lumière hun kun o ari o tawi o, si mo artoyde prochain o tawa e lumière ji ko e hoore ɗin ɗon. Podium mo ari o tawi o, prochaine fois so arti o tawa e na on ɗon podium. Même logement, même nokkeeli piiji ɗin fop, no mboma woni e changirde e aduna on non, chaque fois si mo arde ɗo ko non men changirta. Hannde sa ndaari mboma ka o loosa toon, sécurité ko won ɗon kon hari ɗum woowa. Sa hewti a yaltinay carte ma, men nodde, men yewtida e ma, men yewtida e wonɓe toon ɓen, men jonna ɓe droit ji ɗin fof si wawa naatde ka mboma won toon. Parce que hannde ono représente kala Guinéenjo ko woni aduna on. Il faut teddinen mo. Onon presse on kadi, ko onon montrata menen ko men honɗum. Ko onon duwa yaltinde goonga e fenaande e saare nden. Ko onon duwa hollirde artiste ɓen kadi façon couleur maɓɓe on. Ñaanden a wowli ɗo fi presse on, miɗo anndi en aroyay ɗon jooni. Mais fi affaire sono, fi affaire sécurité, fi affaire bonne organisation. Kala ndema ko annduɗaa no waɗee ka milieu ka noddaa ɗon. Meɗen décidi ko feere amen nden ka haaɗi ɗon, meɗen décidi yeeso ɗon. Fii ɓay janngo kadi men waɗay. Hara si men wowli yimɓe ɓen hooloto. Donc ɗum ɗon meɗen préparé ɗum carrément, meɗen financé haa timmi tis. Déjà à partir de 18 heures, haray o mboma o watta balance. Si 18 heures feƴƴi o waɗaali balance, o watta balance. Matériel fof ko ƴettete ɗum walline. Leer on si yoni ko yo ar tun o waɗa tak. Comme ko wi ko, même si ko des personnes won ton. Concert on wona arooɓe ka nder milieu ɓen tun wona e suwaneede. Siivo ɓen e nder aduna Allah on fof. Won ɓen e ndaarde ɓen no ɓuri naatooɓe ton ɓen. Si ɓen ɗon heɓi image labaaɗo, ɓe heɓi concert labaaɗo, même si tawi woni yimɓe alaa ka nder milieu ton, aduna Allah on fof wowlay fii ko waɗi Dakar kon, aduna on fof kadi wowlay fii sonooji waɗaaɗi ɗin, aduna on fof kadi wowlay fii bonne organisation on. Femme sénégalais d'origine guinéenne bila ɓe créa, goɗɗo meeɗaali waɗde façon soobi ko ɓe woni e waɗde kon. Ko si ɓe feƴƴi goɗɗo rewta. Donc, pourquoi? Parce que ɓe courage ay men. Ɓe waɗay piiji ɗi annduɗaa hoore ma, menen tigi hay si ko men ñawlo a tawi no weltini men. Bon, ko rewɓe wakkiliiɓe, ko kamɓe choisi mboma. Meɗen anndi si ɓe choisi mboma, ko jiidotooɓe ɓen noddi goɗɗo ka mooɓetee ɗon. Hiɓe anndi ka ɓiɓɓe ɓen woni. Voilà. Voilà, haray haa jooni e lutte ka organisation, o yewti ɗo jooni tout fii pression. Voilà, ko adii kon taw, moi je vais vous féliciter parce que, voilà, ɗimmooɓe am ɓe yawno toon Siradio e Male ka moƴƴoɓere mon. Ɓe holli, ɓe yii toon muraaji labaaɗi, ɗo mari jooni kaydiiji, ɗo mari, ɗon investisude, ɗo wallude kadi jama on, wonɓe toon ɓen ma ɓattiiɓe on ɓen fii investissement on. Hay motooji yaltinaama toon. Haray, personnellement, je vous félicite on côté ɗon, c'est pas facile. Mais haray, min on, je vous félicite au nom de l'équipe de Jama. Ouais. C'est vrai, ko noon woniri. Iɗa anndi moƴoɓe ɓooyaama waɗeede enen communauté on. Chaque fois sen démarri, ko fanɗi o heɓay 100 personnes. Mais si woni un an, a tawoyay ko deux personnes. Parce que alaa fus ko wona e waɗeede. Ko fottugol fija, anndindirɓe toon ɓen, mon bee si heɓii debbo ƴetta, si oya heɓii gorko ƴetta, si ɓe fotti ɓe fiji, ɓe jooɗoo ɓe ñaama, ɓe sennda, ɓe alaa e moƴƴinde goɗɗum ko tawata ɗum ɗo on si ɓe jokki jannde. Hannde min e mboma si min hawti goɗɗum, hay si min yeddondiri, yeddondira ɗum tosokun, o yahata o acca ko won ɗon kon. Mi yahata mi acca ko won ɗon kon. Ɗum ɗo wonay haa sabu menen min weldita. Parce que no woodi ko min kipi. Mais en kipa hay fus, mo ɓe si wiyoya merde. Sa yahi, a yiltitanta ko hay doloke ma on. Anndi ɗum ɗon ko ya, mboma yahay jokka goɗɗo, mi yaha mi jokka goɗɗo. Jon goɗɗo si no wonno e bonnande en, ko ɓen jonneten doole. Ɓe wi yimɓe si ɓe waɗi dispersé, si ɓe lancike, Ko woɓɓe goo ɓe mooɓoyta. Donc ko ɗum ɗon waɗi so tawi woni menen men inni, ɓayri min mi tawama association, mi wawama innude ɗuuɗa ɗo attiɗo lan taweede organisation Sénégal ɗo. Génération fewndiɓe fewndo ɓen si wona mawɓe ɓurɓe nawyude ɓen, miɗo tawa e tawaɗo e programme ji njani ɗin. Deuxièmement, milieu ji wonaɗi joué de Sénégal ɗin, woni kiikalaajo, woni payku, woni rawnuɗo hoore nokkeeli goo ko min créé. Stade Iba Mar Diop, nokkeeli goo e nokkeeli goo, ko min e Guinéen ɓen atti waɗde toon. Mais mi meeɗa yiwde ɗum ɗon haa hannde goɗɗum no feƴƴi tawa no waɗi suite. Mi meeɗa yiwde haa hannde matériel no wallina ɗo hara na an e soodani hoore ma. Hara ko innugol ko association ɗo waɗi ɗum ɗo. Ɗum ɗon ko ɓe waɗi kon noon, na kamɓe tun woni nafude. Hino nafude communauté on fof, jusqu'à Guinée. No woodi pays ji goo ka maɓɓe no boni. Ko étranger ɓe ɓe moƴƴini ka maɓɓe. Comme exemple Rwanda e woɓɓe goo. Enen kadi ɗo no ɓatti en, hiɗen ɗuuɗi ɗo. So en faamondiri ɗo tun, enen kadi ko yimɓe men tun woni ka men. En faamondiray toon. Donc ko ɗum waɗi so tawi woni men alaa mbuuɗi buy. Mais beru ko men heɓi kon, men yaltini moyen mum on, men waɗi e goɗɗum ko anndanɗaa hoore ma yo Allah moƴƴin. Même si perdi, yimɓe ɓen ɓe yiyay ɓe annda ko ɗo men naaduno. E ɗum hino occupa, si golli, yaltintina prix mum on, on ɗin mbuuɗi heɓi ɗon kadi watte goɗɗum goo. Jooni machine on, so yaltini coggu makko, o luttana association on bénéfice. Donc hara hannde kadi ko addi o ko bénéfice. Au lieu ɗa ara coutisa, hara sa ari a woni toon seeɗa, an a ƴettay goɗɗum naɓora, gollira haaju ma, walla ɓeydira luwaas ma, walla wallira paykoye ma ka ɓe janngata l'école. Au lieu hiɗa ƴetta ɗi gollata to ɗin ara participa ka nder association, ɗi lutta nder ton. Ko ɗum waɗi si min waɗi ɗum. Yiltoɗen ka concert, ko ɗum habborɗon Mboma janngo? Bon, Mboma, ko min habbori mo, ko feƴƴi kon fof, haa tawi jama on fof hino sohli Mboma, ko yo waɗan communauté guinéen wonɓe Sénégal ɗo ɓen, o annda si aduna on fof no yiɗi mo. Miɗo waawi min assirude ɓay ko Dakar ɗo mi woni, ko Dakar ɗo ɓuri yiɗude Mboma. Ko Dakar ɗo ɓuri mo yiɗude. Pourquoi? Parce que menen min fuɗɗino mo addude, hari mi nanaali musique makko e nokku, ko e WhatsApp mi fuɗɗi ɗi nande. Mais depuis on temps, haa jooni o araali ɗo, yimɓe ronki mo nootaade. Si woni 100 personnes nootike mo, prochain 150 personnes nootto mo. Si tawi woni ñande o ñande ko heɓata ko ɓeydoto ɗuytotaako, kanko kadi so ari, ko yo waɗan ɓe ko waɗnano ɓe hanki. E meɗen mari confiance, himo waawi ɗum waɗde. Mo jogii on physique, mo jogii on technique, mo jogii ngal ganndal. Donc, inchallahu, demain, ko min fadori mo ko concert labaaɗo. Pourquoi? Nanen a ari côté autorité en aroye jooni. Si a waɗi wakkilike a heɓi dossier, a invite yimɓe leydi ndin, hay si tawi woni ko payku maɓɓe ɓe immini, so hooti o rendoyay compte, si ko président on immini mo, waɗu ko président on jooɗi yeeso ma. Parce que so hooti o yetto président on ko dii kon. Si ko ko moƴƴi o wowlay, o courage président on, o inna ɓee ɗo wattanen ila e maɓɓe. Parce que golle maɓɓe ɗen no labaa. So ari o tawi no saltiɗi no kaani, o hoota o inna ɓe ka ɓe noddi en ɗon, naa ka merutuɗen. Donc hannde noon, si en wowli ko wowletee fof, en waɗi ko wattee ko fof, demain mercredi, ɓay hannde kadi en jonata rendez-vous. Janngo e alarba Douda Seck, kala yahuɗo ton, si wonaa menen promoteur ɓe waɗuɓe mbuuɗi amen ɓen, ko naɓi ɓe ton ko yi'ugol Mboma o. C'est-à-dire, ko kanko woni ton nden ñande écran on. Kala ko o waɗi, ko ɗum ɗon woni Guinéen ɓen waɗi. Kala ko o moƴƴini, ko ɗum woni Guinéen ɓen no waawi. Kala ko o bonni, ko ɗum woni Guinéen ɓen fof waawata. Hay wonɓe noon e États-Unis ɓen, haray ko kanko bonnani ɓe Sénégal. So waɗi, ko kanko moƴƴinani ɓe nder Sénégal. E ɗen mari confiance, ɗen torii mo, ko sikkuɗen e makko kon yo eto haa o waɗana en ɗum ɗo. Menen ko ɗum men fadori mo. O waɗi on pression, ça veut dire que à partir de 23 heures, kanko on, en tout cas, o aray, o naali haray o yananii mo, kono kanko o aray ka podium. Je pense bien kanko Mboma mo mari confiance e amen, meɗen no men mari confiance e makko. Haa hannde, sa yii ko o wi'u-ma kon, yahi ari, yahi ari, ko parce que no faamondireede. Faamondireede noon, yimɓe, wonaa mbuuɗi woni faamondiral. Artiste ɓe goo ko kaalis ɗum ɓe ɗaɓɓata. Mais certains woɓɓe e comme Mboma en, kamɓe ko talon e niveau maɓɓe on, c'est-à-dire e valeur. Sa heɓi valeur, a heɓay mbuuɗi, mais sa heɓi mbuuɗi a alaa valeur, ko ɗin ɗon tun heɓata. To valeur noon artiste on ko concert makko yo laɓe. Valeur artiste on, comme ko o wi kon, yoɓuɗo 5000 francs, gooto ari jooɗi, hollu mo kanko e nder ton fof no heewi tew, parce que an yiɗuɗo lan on hiɗa ga. Waɗanaa mo ko waɗanta fof kon. Ko ɗum men anndiri mo, ko ɗum waɗi so tawi woni yimɓe ɓen no revendique chaque fois men addu Mboma. Donc 23 heures mo wi on, menen kadi ko ɗon men signi 23 heures, inchallah. Voilà, on haali ɗo valeur artiste on, haray image on kadi no tawa e valeur artiste on. Nganndaa ko disposition honno ƴettuɗon fii médiaji ɗi? Bon, côté médiaji ɗin, avant tout, sa ndaari wano média leydi ka wonɗen ɗo, kamɓe si événement maɓɓe ɗo no waɗde, wonaa an yahata ƴetta haɓɓere goro jonna ɓe inna meɗen mooɓindirde yimɓe ɓen, kamɓe ko ɓe calculi visibilité communauté on fop e pays maɓɓe on fop no e junngo médiaji maɓɓe ɗin. Ɓe immoto ɓe yaha, a taway mo be hino faala waɗde ko innete exclusivité, attagol, yaltingol ko feƴƴi e leydi mum ndin kon. Donc médiaji men ɗi noon no woodi niveau ko ɓe heɓaali. Kono menen en tant que organisateur, meɗen holliti kala ndema média wonɗo ɗo. Si tawi kanko ala problème e yawgol événement on, hollira événement on, meɗen autorise mo yo ar o hollira événement on. Ko woni men e tuusude ko piihun gootum. E parmi les médias, si ɓe yahi, ko menen addi Mboma. Si ɓe ari hollugol événement Mboma, ko menen jindi ɗo Mboma alaa ga, no woodi ko annda, kono wonɓe ɗo ɓen no anndi. Ko menen woni naatde yalta. Dambuɗen fof ara e médiaji mon ɗin ga fof waɗa publicité fiyo yimɓe ɓen mooɓo nokku ngootu. Mais si ɓe yehi ɓe captiri image artiste jo on, a taway ko image artiste jo on tun intéressé ɓe, a nanata goɗɗo e maɓɓe no wowla fii organisateur ɓe ɓen. Ɗum ɗon noon, hay si no holliri toon, a yiyay ɓe buuma. Parce que en fof koye marɓe hakkille. Min, ko weli o, ko weli, mi ronkata wolde ko fewndi kon. Hiɓe duwa, si ɓe wi'i Mboma zuuno Sénégal, si ɓe holli image ji Mboma ɗin, ɓe wi'a kadi o concert no laba, kono ko ɓe wannoo mo. Parce que no woodi ko ɓe watta ɗo, ɓe nelaaka. Miɗo remarque kala concert bonɗo ɗo, nde ɓe hollira mo, ɓe yoɓetaake. Ɓe holliray. Pourquoi Sénégalais d'origine guinéen qualifie, hein, a waɗi premier tour, deuxième tour, demi-finale, finale, fof ɗa qualifiude, tawa ɓe hollirtama? Ko honɗum ƴettanɗa coupe leydi ma ndi? Hannde menen haɗa men waɗen ɗo concours, c'est-à-dire menen promoteur wonɓe ɗo ɓen, e innitotooɓe promoteur ɓen, si ɗo mantude non golluɓe ko moƴƴi ɓen, a tawayno ɓe no faala waɗde ko moƴƴi. Mais moƴƴinɗo on e bonnuɗo on fof on suuɗay. Ko honɗum miiɗo ko hollirte cadeau? Ko si goɗɗum boni ɗo e concert fof hollay. Si goɗɗum artiste jo heɓi problème e concert fof wowlay. Si artiste jo e promoteur jo haɓi fof wowlay. Si concert heɓaali yimɓe fof wowlay, médiaji ɗi fof wowlay. Mais si concert marchi organisé ke ɓe wowlata. Mais ɓe ƴettay noon image ji ɗin ɓe publisa. Par exemple, no woodi clip ji Ngoma. Hara ko concert ji Dakar ɗo woni. Mais ɓen waɗuɓe ɗin ɗon fof a meeɗata nande ka ɓe windi, hay ɓe windata inde Sénégalais d'origine guinéen. Est-ce que ɗum ɗon weltinay goɗɗo? En tant que an, la représente, c'est-à-dire journaliste, média, c'est-à-dire e ko won ɗon kon. Menen kadi meɗen duwa nande inde amen e ko men waɗi kon. Si men bonni wowlon, si men moƴƴini wowlon. Bien sûr. Ko ɗum ɗon menen woni men tuusude. Mais à part ça, alaa mo men aaƴani. Sauf sa adday équipement on, adda juste gollooɓe. Hara fiilaaki goɗɗo mo annduɗaa hoore ma, woɓɓe ɓe yaha ƴetta jiwara ko miññiraawo an. Hara lan anndi o alaa ɗen golle. Ɓe ara ɓe innama o ka équipe an woni. Donc ɗum weldinta yimɓe, meɗen financi, o Mboma ardata ni, parce que Mboma fayɓe makko ɓen no arde, o ñamminay ɓe, o yoɓay ɓe, men jonnay mo ɗin mbuuɗi, men loosay mo, men ñamminay mo, men yoɓa ka jouetee ɗon. Menen kadi si men yi goɗɗo no fiili ɗo jiw miññira on amen, fii tun mo weldi e makko, inna kun kaka média woni. Tawa équipement on ko deux personnes duwano ɗa addi quatre personnes, menen men inna ko perdingol men wonɗa. Yaa tawa hakkunde men wela, parce que haray na golle ma ɗe jokkuɗa. Chaque média aroowo, addu yimɓe ma gollayɓe ka média ma ɓen. Na ton gollon. Comme no médiaji Sénégal ɗi waɗirta noon, ɓe trisata. Ɓe innata hay wallan o naata. Police ɓen ɗo, si ɓe ari gollugol, si ɓe addi, si goɗɗo ari naatugol, kamɓe ɓe yaltina e mbuuɗi, ɓe yoɓana mo. Ko ɗum men faala enen kadi en waaw. C'est-à-dire menen men yalta ka men naati ɗon, men naada en kadi nokku goo. So on ari on waɗi ɗon golle mon ɗen, men heɓa niveau, men waɗa ɓuri ɗum nokku goo. Ko ɗum men faala. Mais malentendu no hakkunde promoteur, organiso ɓen e jogiiɓe médiaji ɓen moƴƴa non. Mais 90% ko ɓe média ɓen woni ko suɓata ko faala kon. Ɓe wowlata intérêt organiso ɓen. Ko ɗum ɗon tun menen woni men tuusude. Mais à part ça, haray meɗen wi on welcome, bienvenue. Bien. Voilà. Haray Mboma en heɗike président on, tigi tigi on ɓe fodi muraɗ ɗin fof no newi fewndo sa ɗo fii waawgol laatingol concert on janngo. Oui. Haray ko wano jama on naniri non, e wano ɓe yiri non kadi normalement, parce que goonga ko goonga. Mais africain no mari problème. Na pullo de, ta wi pullo, wiyen africain no mari problème. Africain problème maɓɓe on, ɓe manta e buwaari, ɓe acca ɗon buuɗo ndi on. Et donc, mi sikko, mi ƴawi, mi unike, kaka towi ƴawɗa. Si koye koloyru, ko sati uniɗa wo si ƴawa. A faami? Mi ƴawi, mi unike, anndu kaka towi ƴawɗa. Si wona ɗum, si ko koloyru, ko sati uniɗa wo si ƴawa. Awa ngal pular non, ko promoteur on jeyngal. Ko promoteur jeyngal pular. Sa yii promoteur e artiste yewti, waynodiri, seedi, ɓe noddindiri, ɓe wi welcome, welcome. Ko to marsiri ɓe, ɓe waynodiri toon ka moƴƴi. Mais si tawi woni promoteur yoɓi yoɓeteeɗe ɗe fof, waɗi waɗeteeɗi avance ɗin fof, waɗi gayni, E min mboma exemple, mi ƴetti tato nayo njowo, mi ari min ni ko partenaire, an a ƴetti njeego, ay ni ko partenaire, oɗa ƴetti njeɗɗo. Salle on heewi artiste wiya e jama on naati, kanko o revendicoto. Voilà, fii woɓɓe hewti ka ɓoggol. Fii droit makko. D'accord. Assalamu aleykum. Allo. Allo, oui, on jarama. Oh, nala ton. Janto innde nden, hiɗo nodda men honto? Han? Innde mon nden, hiɗo nodda men honto? Ko Bari Safayu. Naam. Kermasar. Kermasar, naam. Eɗen heɗi on. Fans club mo ma Foti Foli. Ok. Voilà, aray, ko honno fans club mo on heɓulori ton? Na? Ko honno fans club mo on heɓulori Kermasar ton? Aray, fans club mo ma Foti Foli on men. Dal men e fii Murano amen prépare e ɗi fof. Dal. Ok. Voilà, aray men engage total. D'accord. Ah, mi weltanike on, immorde Kermasar. Ok, ok, ok. Jama Kermasar on fof no habba. Way, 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 men prépare, inchallah, haray. Janngo dal, wota mo tulta, sakkoleta. Voilà, c'est à partir de 20 heures, Douta Seck. Oh, way, way, way. Tulti de ngata e honde, way, ɗe nganndi mboma ko gaynoowo. Voilà, y a pas de souci. Mi weltanike on. Voilà. Voilà, arten kam mi wonno ɗon. Kam mi wonno ma expliquande entre promoteur et artiste et partenariat. E sa yi mi inni mi ƴawi mi unike ka towi ƴawɗa ma ɗum si ko koloyru ko sati uniɗa wo si ƴawa. Sa nani artiste, promoteur yoɓi artiste, ɓe waynodiri, ɓe seedi, ɓe yiltitike, ɓe noddidiri, ɓe yitidi. Ko yimɓe wonɓe ɓaawo promoteur ɓe walli promoteur. Si wona ɗum promoteur e artiste si seedi, ko mi fillata nanta promoteur no wiya nana kadi miɗo enna artiste mi fillata. A faami? Donc haray gonga ko ɓe wi kon jama on no haani wattande yiila e sifa wano ɗin ɗon piiji. Voilà, goɗɗo kadi yewti ka ɓoggol. Assalamu aleykum. Aleykum salam. On jarama de. Allo? Allo? Voilà, ala ko wawɓe, ɓeɗo ko yette baɓe. Voilà, donc haray yo jama on fof préparo fii janngo centre culturel de Douta Seck. En face marché Tillel ka. Voilà, donc haray jama on fof préparo, ɓe yaha ɓe waɗa ɗon face en face, kamɓe Mboma. Parce que ɓe anndi déjà Mboma, na fi wi'ugol de ko mi woni Mboma. Hay gooto wawata wiide ko kaari woni kaari. Donc sa nani kaari kaari, pullo wi kaari kaari, ko anngal fin kaari. Si wona ɗum, kaari accanay kaari. Voilà. A faami? E donc ɓe anndi chaque fois Mboma ko slogan. Sloganji Mboma ɗin ɗum ala jillugol. Voilà. Création ko golle Mboma. Janngo no woodi ko mi fodi famɓe ɓen. Janngo centre culturel de Douta Seck, musique ji Mboma ɗi anndanɗa hoore ma ɓe heɗike ɗin hari, ɓe wawi nande ɗin. Ko musique gooto mi mari, mo tawanta hoore mum, sina hara ko jama on landi, mi wawata jouer concert ha o lanna, hara mi jouali on musique ɗo. Ko on ɗon wattete e musique ji nouveau ji ko Mboma mari kon. Mo woni ha o leeti, o ari, kala musique feƴƴuɗo yo andi o rewtatake. Parce que sa yehi ha hiɗa jogi 100 et quelque, 200 musique, komo falɗa wo memata. Et donc ni nouveau son ji kadi no woodi buy, e Kono ɗum jinkun tusti wala si. Yeah. Ko musique gooto woni mo mi wawata jouer e ɓaawo mum. Wano musique an Nene. Honɗum ɓuri Nene welde? Donc on musique, haysi ko honto mi woni, mi wawata waɗde concert ha o lanna, hara mi jouali mo. Ok. Janngo on musique lan foti jama on ɗon o jouete. Mais à part de on ɗon janngo, ko nouveau son ji Mboma ɗin, parce que exemple no ton hino debbo pullo, mi heɓi hurlayni, e hino jidira bande yiɗa wirtere. Voilà. Donc voilà, sular ala sutura. E hino Facebook, Facebook moƴƴa, TikTok moƴƴa, WhatsApp Woodi yewtuɓe ka ɓoggol. No heewi. Assalamu aleykum. Kota yaajude de. Allo? Oui, on jarama. Allo? Oui, on jarama de. On jarama. Tan ala ton? Alhamdulillah. Innde mon, nodda men honto? Samba Skapi, le président fans club Mboma Foti Foli. Voilà, quartier hombo? En jooɗi ɗo e Kermasar. Naam, ɓe Kermasar ɗon heɗa? Aray toujours ko anndintingol fans ji ɗin. Aray ko saati kon hino laati. Naam. Fii janngo men alaa wiide go e haala o 8 mars, haa woɓɓe sikka ɗum koko arata wonoyta. Ɗum ko janngo e mercredi. Centre culturel Douta Seck. Haray ɓe wi fans wingi fof. Naam. Ko préparé ɓe haa pari. Wota ɓe tultu noon sakko ɓe leeta. Ɓay lan anndi janngo on mo tulti ŋatay honɗum. Mo tulti ko fans club mbo ma fotti fooli ardoyta kon janngo Centre culturel Douta Seck. Mo tulti ɗum ɗon o ŋatay honɗum janngo. Kono ɓe Kermasar ɓe woni heblorde fii janngo on? Janngo menen Kermasar ga men parino fii programme on ko ɓooyi. Ko otooji jelu prépare ɗon? Non, donc ko surprise wonoyta, puisque ma mi wata wiide ɗo ko ɗiɗi maa ko tati, ko min noon tun ko surprise wonoyta. Nde ñande, janngo mi wono wiide. Mi alaa wiide ngo nde ñande a sikko ngo faɗɗi janngo. Ko janngo e mercredi. Centre culturel Douta Seck. Ko surprise ɓe yetta no dari ta yeeso stade on ɗo. Naam. Wota mo tulta sakko leeta. Haray fansijo amen on ɗo, meɗen salmini mo kadi doole doole, kanko mo ma bari. Awa, mi weltanike on. Ye, on salmitaama, on salmitaama. Kermasar fof salmitaama. Ɗon anndi, meɗen anndi Kermasar kamɓe ko ardooɓe doole doole. O yatuma ko kaarje, min mi arno mi tawi famɓe Kermasar no gaari ɗo kaarje ɗiɗi, sikkumi taw ko ɗum. E ngal noon ko surprise ji goo kay ɓe hiirata men Centre culturel Douta Seck. Voilà. Inchallah. Alaa ella, iɗon habba, iɗon habba. Kermasar haa Jamñaajo. Ɗum eɗen préparé haa pari. Ok. Min hewti, waɗen haa yona. Merci, bienvenue. Aray noon, aray kay noon wawɓe noddude fans club mo ma fotti fooli ɓen fof, aray ɓe weltana kadi kamɓe les femmes sénégalaises d'origine guinéenne. Aray kamɓe kay ɓe salmina haa hewti ɗon grand an Saliou Leymiro. On weltanaama, weltondiranaama. Haa hewti ɗon Jije Diawo en, Jije Ceerno Bari en. He, alaa accaaɗo nan. Janngo noon, wota mo tulta sakko leeta de. En janngo, inchallah. Inchallah, rendez-vous à ne pas rater demain, hein? Ok. Inchallah, on weltanaama. Voilà, o weltanaama immorde Kermasar fans club Mboma on. Haray Mboma, ɗo anndi yette ba ɓe nini goy ɓe nande, non, ɓe nande son, mais ɓe reenaama quoi, en fait. Mais faalaya mema men ɗo musique gooto sakkitiiɗo on. Jiidira bandi ɗawirtere. Awa, trompike. Sa wi musique sakkitiiɗo on, haray na Jiidira bandi sakkiti. Ko ɗo men fala o. Merci. Wiye ko Jiidira bandi ɗawirtere falɗa, mais na on sakkiti. Kombo sakkiti yaltude, mbiɗa fala. Musique sakkitiiɗo ni, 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 ni. Ko Facebook moƴƴa, TikTok moƴƴa, WhatsApp moƴƴa, ɗi fof ɗi wela jogagol, sabu na ɗi wirta e jooma mum. Voilà. Voilà, haray ɗe wonde Mboma, haray a cappella, 1 minute, voilà, parce que jama on kadi ɓe anndi Mboma e live on, ɗum c'est exceptionnel. Woko segelere yiɗi tewu o, nde townata hoore nagge. Ko wañowo yiɗi tewu o, fellata coongi. Awa mi ƴawi mi wunike kaka towi ƴawɗa, si tawi ko koloyru ko sati wuniɗa si ƴawa. He. Ɗo ka tigi tigi yo jama on prépare. Hoore Mboma nden no sarsi mawɗo. Janngo, mi memantaɓe musique wowanoɗo jouede. Janngo, Douta Seck. Ko mi jointaɓe musique wowanoɗo jouede. Ko nene yo, nene am. Nene Jaara, mi ronku heɓugol wa moɗon nene. Parce que oɗo, ko musique kam préféré on ni, mi immoto 2 heures du matin, mi heɗo mo ha 4 heures, 5 heures. Bien. Merci. Président, ouais. Sa'i mo happanaɗen on hewti, région fuɗɗiki signalude, ouais. Kono waynondirten ɗo. Voilà, ɗo ko waynondirten. Mi weltanike on. Bon, comme ko yewtuɗen nanen kon, naam, si o concert ɗo yawti, ko onon jogiiɓe média ɓen, e menen organise o ɓen kadi watta kadi goɗɗum goo. E 1 minute e deux mots. Femme sénégalaise d'origine guinéenne, Mboma no mari weltanagol ɓe. Mi weltorana ɓe senngo wooto. Tournée Mboma on, Mboma no mari tournée mois de juin. Mboma no mari tournée Europe. Lan décide retour an on o waɗetake la Guinée. Retour Mboma on, tournée Mboma on en Europe. Lan doit waɗde 3 mois tournée Europe. Après le 3 mois tournée Europe, ɗum yo famɓe ɓen Sénégal fop préparo. Femme sénégalaise d'origine guinéenne, ɓe yiɗi, ɓe añi, ɓe jaɓi, ɓe sali, retour Mboma on ko Sénégal o organisete. Merci, waay. Bien. Merci, félicitations. Donc, bon, jama on nani quoi. E haray ɗo, kon ko min on ko min weltanike on. E weltanto kadi parenɓe e marenɓe wonɓe concert fop. E autorité ɓe jaɓuɓe invitation ji men ɗin fokkiti argol soutena en, comme les honorables députés maire de ville Dakar, Barthélémy Dias, kañum ma e ministre de la femme, madame Fatou Diané, kañum ma e ministre d'industrie on, Moustapha Diop. Donc haray kamɓe fof ɓe weltana, arten kadi e communauté men on, e maren on Hajja Sori Binta, kañum ma e maren on Fatou Boun, kañum ma e parenjo men on monsieur Ba Fodé. Kamɓe fof haray ɓe weltana, e luttuɓe wonɓe nder ton ɓen fof, parce que na liste on mi jogii ɗo. Mi weltano noon e association sénégalais d'origine guinéen on, surtout entourage ɓe mi ɓattondiri wonɓe lan e wallitaade ɓen, parce que mo yiwɗa eno ƴawi no ndaara ka woɗɗi, o anndu ko e hoore goɗɗum o dari. Donc min golle ɗe mi woni e golle ɗen no woodi ɓe mi dari e hoore mum. Ko ɗum waɗi si lan haynaade ka woɗɗi. Bon, au passage DJ Diawo, e kañum ma e Serif Mali, Serif Touré, kañum ma e DJ Alpha, kañum ma e DJ Bouba, bon, e Alassane Fetowol, kañum ma e paykun an kun Tanu, si miɗo yaltude kanko wonta ka atelier ton. Donc e Aziz, kamɓe fof ɓe salminaama. Si en iwi ɗon, mi salminay noon les femmes sénégalais d'origine guinéenne. Président on, haa ka hatti, Binta Pellel, e kañum ma e Nege, e Julde Diawne, Adama Hawa, donc Aissatou Camara, Amatoulaye, kamɓe fof mi salminii ɓe, mi weltanike ɓe, mi weltorii ɓe quoi. Donc kala wonɗo e association on, e kala ndema wonɗo e leydi ndin, wonɓe e nootaade sénégalais d'origine guinéen ɓen, en wi'i ɓe ɓe jaaraama, ɗen torii ɓe ballal. Senngo kala ndema ka ɓe waawi en wallirde, conseiller, moyen, ganndal, faamu, yewtere, kala ko goɗɗo heɓi feere ko jonnata en ko nafata hiɗen sohli. Donc weltanoɗen noon Mboma, ko sutere wootere woni ka programme Mboma, ko sénégalais d'origine guinéen ɓuri mo addude ɗo. Rewɓe ɓen no hollimmi wo kala nde weldiiɓe maɓɓe wonɓe aduna on, Mboma no wacci ɓe morceau spécial. Mais o waɗanaali sénégalais d'origine guinéen morceau mo tawata heɗete e ɓaawo maɓɓe e yeeso maɓɓe, hara naa si ɓe darii tun. E kadi hiɓe faalaa e ngal ƴawde ka concert, kamɓe kadi yi'ee anndee ko kamɓe ni. Ɗum noon ko e junngo Mboma e DJ Dia woni. Donc min ko innetee kon, ɓoggol ngol iwi ka daande am. Ko ɗum waɗi si mi wowli ka média, fii ta goɗɗo innoy, si feƴƴi ko min hanno waɗa. Donc haray on weltanaama, merci. En jonni rendez-vous on janngo, concert guinéen labaaɗo. Mo anndanɗaa hoore ma, artiray en ko feƴƴunoo, adda en ko fewndi, naɓa en ka sutiɗen. Inchallahu, merci, à la prochaine, inchallah. Voilà, mi weltanike on président. Mboma, a weltanaama. Oui, jama fof weltanaama, famɓe ɓen fof weltanaama. Kala promoteur jo kadi ka woniri e hoore leydi ndin, wonɗo ƴette téléphone mum nodda artiste jo fii yo culture on yaaru yeeso, haray o weltanaama. Voilà, yeah. J224 Général Bari. Voilà, hari ko association de femmes sénégalaises d'origine guinéenne, président on hewtuno ɗo, wondude membre ɓe goo fii yewtugol en concert saatiɗo waɗde janngo, Douta Seck à partir de 20 heures avec l'artiste Mboma, kanka ɗo hewtuno ka plateau ɗo, woodi ko yewti, woodi ko faamuɗen. Haray o weltanaama on fof moɗon, telema ka régie on faamiro noon ko PDG on tigi woni ko jogiti alaaji ɗin. Ka ɓaawo caméra ji ko DG Massi, o weltanaama kala ka hikkorno ɗon e nder aduna on. Si tawi ka Facebook na ella, si tawi ka télévision on fof moɗon, o weltanaama. Meɗen jonni on rendez-vous janngo à partir de 20 heures Douta Seck. Min hewtoyay toon e muraɗi ɗin fof, min weeɓitanay on si Allahu lanɗo on jaɓi.